Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ndaari si ɗen ƴetti. Yaqulu Llahu subhanahu wa ta'ala, ɓe ɓen no fay wi'ugol, ɓee ɗoo majjuɓe ko majjuɓe Yahuudu. Ɓe wi'i, naa fii ɓe wi'aama ahlul kitaabi, wa si ɓe fow ɓe janngi goy. Wa minhum ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amaniy wa in hum illa yadhunnun. Hiɓe mari kamɓe kadi ummiyun, hiɓe mari juhala. Waɗi non pellet, ko majjuɓe maɓɓe ɓen, alyahud e annasara, njofooɓe haqqillaaji, lo'uɓe haqqillaaji ɓen, e wa'itayɓe wa maɓɓe, ɓee ɗoo fay wi'ude, ma wallahum, ko honɗum huccintini julɓe ɓen, an qiblatihim, itti ɓe e qibla maɓɓe, allati, on qibla, kaanu, mo ɓe laatino, alayha, hiɓe woni e dow muuɗum. Yaani, ɗoo ko jalkitugol julɓe ɓen, ɗum woni Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, wondiɓɓe muuɗum ɓen ɗuurooɓe. Ko ɗum lanndini ɓe ɗoo, ko honɗum itti julɓe ɓen e qibla mo ɓe wonno fewtude juula on ka arande Lislaam, ɗum le ko Baytul Muqaddas. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o longini Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe jaabo. Qul, wi'u, lillahi al-mashriq, ko Joomiraaɗo funnaange ngen woodani, wal maghribu, e hirnaange ngen. Ko jeyal makko. Kanko jeyi funnaange, kanko jeyi hirnaange, kanko jeyi nano, kanko jeyi ñaamo, ka o faalaa o fewtinta jiyaaɓe makko ɓen. Yahdi, himo fewna, man yashaa'u, wonande on mo muuyi, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol ngol. Ɗum non o fewnii ɗon annabiijo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kañum ma e mofte muuɗum ɗen. O suɓike ɓe, o fewnii ɓe, o nunɗinii ɓe, haa tawi jooni ɓe yonanay mo kanko Alla ka o waɗa ɓe seede. Hay enen julɓe ɓen hiɗen lanndaa, tawi en seedintinay goɗɗo e haajuuji meɗen ɗi, yo taw hara mo seedintinten on ko nunɗuɗo, zaway adlin minkum. Hinaa non fii Alla kan sino seedintinde. Joomiraaɗo wi'i en ka Qur'aan, wa kadhalika, ko wano non, ja'alna, yaani no men fewniri on non. Wa kadhalika, wano men fewniri on non, e qibla fewteteeɗo on tigi, taa ko ɗon ɓurani Alla fewndo ɗon. Kono men fewniri on non, ko non kadi ja'alnakum, men waɗiri on ummatan wasata, mofte nunɗuɗe suɓaaɗe. Ko wasat ɗoo ko nunɗal, ko suɓeede. Wonugol ngol ɗoo hakkunde, ko hollata ko nunɗal, sabu hiɗen hakkunde enen ɗee ɗoo mofte, hakkunde alyahuudu, yoora ɓerdeeɓe, yawiiɓe Alla. Hakkunde maɓɓe e annasaara, feƴƴintinɓe e senngo goo, yawori mo kadi ngoya senngo. Enen, en tawtaa hay nokku e ka yawaareeji ɗi woyri ton, en tawtaa kadi hay nokku ka feƴƴintingol woyri ton. Haray ko e mofte hakkundeeje, mofte suɓaaɗe. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala waɗi en, haray ko en suɓaaɓe nunɗuɓe. Ko ɗum waɗi ko litakunu, Joomiraaɗo waɗiri on suɓaaɓe nunɗuɓe fii yo laato shuhadaa, seedeeɓe, ala nnaasi, e dow moftammaaji luttuɗi ɗin. Ala nnaasi, e dow moftammaaji luttuɗi ɗin. Kala mofte ɗe annabaajo goo nulaa e muuɗum, tawi wonaa onon, haray ko ɓe wi'aa ɗoo naas, onon kon shuhadaa. Ko on seeditotooɓe e hoore yimɓe feƴƴunooɓe ɓen fof. Ko on seedeeɓe annabaaɓe ɓen, nulaaɓe wonde ɓe yottini. Seeditoɗon e hoore moftammaaji maɓɓe ɗi wonde yottinaama. Onon on yi'uno ka deftere mooɗon hiɗon felliti ko goonga. Ari alaa ka Alqur'aana si wonaa goonga, laa rayba fii, sikke woo alaa e mayre. Nde ɗoo ko immorde ka Alla, Alla ko goonga ko yetta kon, ko ɗum woni goonga. Wa yakuna ar-rasulu, nulaaɗo laato, alaykum, e hoore mon onon kadi, shahidan, seeditiiɗo. Ko en seeditantooɓe woɓɓe goo, ko en seeditoteeɓe e hoore muuɗum. No moƴƴani neɗɗo e to Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonana mo seede, wonde ko o fiɓi kon ko ɗum o jonnaa. Ko wowlaynoo ka ɗemngal makko rewira Alla kon ko ɗum o jonnaa. Ko golliraynoo tere makko ɗen ko ɗum o jonnaa, ko Nelaaɗo tigi jonni mo, hewtii mo, haray ko ɗum o wonnoo e muuɗum. Kono hara Nelaaɗo faytaali mo, maa fayti ko o jokkunoo kon, haa ɗum ɗoo de mi anndaa fii muuɗum. So a naɓorii laakhira ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam anndaa fii muuɗum, hara a yeebii golle maaɗa ɗen. Nelaaɗo kañum wonanta seede e hoore ɗee ɗoo mofte. Wa ma ja'alna al-qiblata, subhanahu wa ta'ala, o wi'i men waɗiraali qibla on, Yani men sansaali oɗo e Palestine, men addiri ka Kaaba, allati kunta alayha, o mo wonnoɗaa e hoore muɗum, men waɗiraali oɗo, men ittuma e hoore o mo wonnoɗaa e muɗum, illa lina'lama, sina fiyo men anndu, anndande yoɓugol. Mo anndunoo ka lajal, mo anndunoo ka lawhil mahfuz, ko ni wonirta. Mais hinaa e hoore ɗum ɗon joddiiji ɗin wonta. Joddiiji ɗin ko e ganndal ngal tawata ko an waɗi, yaltiti, seeditaa wonde ko waɗuɗaa ko, ko ni woniri. Ko ngal ganndal ɗon joddiiji ɗin fawto e hoore muɗum. Ko ɗon sawaabu e iqaabu on woni. Ko ngal ganndal ɗon subhanahu wa ta'ala woni yaltintinde ɗo ɗen, man yattabi'u rasula, ko hombo jokkata nulaaɗo on. Kala ka nulaaɗo on rewi, wa man yanqalib, ko hombo yiltitorta ala aqibayhi, ka ɓaawo codudiiji muɗum. Ko hombo yiltorta ɓawre ɓawre. Ah, min mi arno haa ɗo, mi taw ɗum ɗo, ça ne va pas, hein? Hein? Rekila. Ko hombo kontiniyata e ko hombo rekilta? Ko fii yo ɗum ɗon ɓanngu, laaɓa, tawa njoddiiji ɗin ko e hoore ɗum ɗon woni. Allahu tabaraka wa ta'ala, tawi wa in kanat, haray sansugol oo ɗoo qibla, iwra ka Baytil Muqaddas, hoota ka Masjidil Haram, ɗum ɗoo laatike la kabiratan, wallahi no mawni. Ɗum ɗoo no sattani, no mettani fii, illa ala alladina, sina e dow ɓen, hadallahu, ɓe Allah fewni. Si Allah fewni neɗɗo, alaa ko Allah jonnata mo tawa no sattani mo. Kala ko laaɓani mo pos ko Allah yamiri ɗum ɗoo, haray waɗugol ɗum ɗon no welani mo fii. Kala ko laaɓani mo pos ko Allah haɗi ɗum ɗoo, haray pellet iwgol e ɗum ɗon kadi no welani mo fii. Maadaama yo jaɓi ko jiyaaɗo Allah, ko maccuɗo Allah, haray maccuɗo ko ɗoftotoo ɗum ko hoo muɗum. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ma kana Allah, Joomiraaɗo laataaki, li yudi'a, himo yeeba, imanakum, gonɗinal mon ngal. Imanakum ɗoo no tawa e ko Ahlu Sunna wal Jamaa dallinorta, al imanu qawlun wa amal wa i'tiqad. Amal on no tawa e iman on, sabu imanakum ɗoo firooɓe ɓe mi anndi fii mum ɓe yeddondiraaki ko julde wi'a ɗoo iman. Imanakum bi maana salatakum. Allah yeeɓataa julde mooɗon nde juulirnoɗon sabu hiɗon gomɗini Allah. O waɗi e hoore mooɗon juulugol. O fewtini on e nokkel kar ɗon fiɓi fewtugol ɗon ko Allah yamiri on. On nden finde ɗon, gollinon golle. Joomiraaɗo ittataa ɗon naɓira nokku goo, kon ko yanginoɗon ɗoo fof yeeɓoo. Joomiraaɗo watta ɗum. Himo marani on ɗum ɗon, ko waɗɗon ɗoo kadi ko ɗon wattotoo. Ɗoo misal mum no waywa ko neɗɗo gollata duuɓi gollal. Anndi ko yiyay nele, jaka na ɗum ɗon ɓuri haanude. Woɓɓe ɓen wi'a, "Moodi, ɓaa mi golli ngurndan an ɗan haa fewndi ko ɗon waata sansude ɗum ɗon." Ko faljere mawnde non. So woni haa ko gollunoɗaa huunde wowɗaa nde o, a yahi haa henaniima, laaɓaniima, e nele ko ɗum ɗoo ɓuri ɗum ɗoo moƴƴude, jokku ko ɓuri moƴƴude kon. Kon ko gollaynoɗaa fof laaɓay pos, si a anndunoo ko moƴƴi kon e kon ko gollaynoɗaa ɗoo, ko ɗum gollaynoɗaa. Idan ko hanno gollaa ɗum ɗaa, golluɗaa ko lunndii ɗum ɗon kon, ko ɓaari a anndaa. Ɗum ɗon wattete moƴƴere, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Mais so a wi'i, "A, mi iwataa ɗon," a annday si ko an sar'inta. Ɗum si ƴetti misal masala ɓurɗo fanɗude fayda e masalaaji, tamugol juuɗe, maa fawgol junngo goo e hoore junngo ka nder julde. Boy, anndino ko ɗum ɗo woni masalan sunna o. A waɗi juuli duuɓi 40 no fontude juuɗe ɗen, waawataa ɗe ñobbude hannde kadi. A waawi ñobbude. Ɓeytataama hay ki julde ma hinde nden fof, a mo ñobbi julde, aray hay ki ko fontunoo kon. Aray o ɓeyditu ka o hayku. Ko neɗɗo haykata ka ko Allah julde. Ko haykata kon ko sa gollaali. Sa gollaali, aray ko an hayki. Kono sa golli a gayni, ko haykata ɗum ɗon hannde kadi ko Allah. Aray Joomiraaɗo yeetaake ma sa ɓeydi moƴƴintinde techniqueji julde ɗin, wonde haray o haykiima julde nde a waɗaano techniqueji ɗin. Neɗɗo julɗo no haani anndude ɗi faɗin ɗon piiji. Joomiraaɗo yeebataa ko gollirɗon immorde e golleeji ɗin fof, sabu gomɗingol mooɗon ko Allah o yamiri on, ko waɗi ɗon ko fii makko. Inna Allah, tabiti Allah, binnaasi, yimɓe, la ra'ufun, ko newiiɗo e maɓɓe, rahimun, yurmeteeɗo ɓe. Kadi ko goonga, nara, men yi'i, taqalluba, yiilondirgol, wajhika, yeeso maaɗa ngon, fi samaa'i, ka asamaanu. Hari Nelaaɗo anndi laaɓaniiɓe wahyu on sansay qibla on, itta ka ɓe won ɗon, fewndo ɗon naɓira nokku goo. Sansugol ɗum non na mbeleeɗe, ko Jibril jippoto. adda wahayu. Jibril ka asamaanuuji iwrata. Tawi no mo habbii yi'ugol Jibril no ari. Ɗum ɗo holla wonde neɗɗo no newnanaa yo mo juulude, yo ɓantu gite makko ɗe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko goo haɗitoɗon ɓantugol juuɗe mon ɗen ka asamaanuuji hiɗon juulude, maa ɗum gite mooɗon ɗen ka asamaanuuji hiɗon juulude, maa ɗum ma Alla uddu ɗe. O fusa ɗe yaani. Ko ɗum ɗon duwaa wonde coggu neɗɗo ɓantayɗo gite mum ɗen ka kammu, tawa mo juulude, so tawi o yoɓaama njoddi ndin ka aduna ɗo, ko gite ɗen fusete, hara o yi'ataa nde kadi. Ɗum eɗen felti hara ngurndan ɗan jiiɓike. Ko ɗum waɗi mi anndintina ɗo, ka mi anndinta ɗo eɗen manno mo siɗɗo ɗo wakkiliiɗo ɗaɓɓere, o wuurira mo wakkilino few. Alla jaɓiti mo gite ɗen, ɗe wondi ɗo, wonde ara mo ka dambugal ɗo, wonde ara mo ka dambugal kurobure ɗo. Ko neɗɗo mo tawi jaɓeede gite ɗen tawno ko wonɗo e wakkilaade. Ko neɗɗo anndi na wakkilaare okkata. Ko yeɗeede. A waawi wakkilaade ɗon ka heɓude few. Wallitagol mo no moƴƴi. Allahu tabaraka wa taala o wi men yii ɗum ɗo, falanuwalliyannaka, ma men fewtine, qiblatan, qibla tardaha, mo welaɗaa yo wonu qibla maaɗa. Tawde hiɗa annduno baaba en maaɗa Ibrahima ko on fewti. Hiɗa anndi kadi Allah fewtinte mo ɗum weliima. Fa walli, fewtin, wajhaka, yeeso maaɗa ngon, shatra, telen, almasjidil haram. Ɗo kadi en yetti Allah subhanahu wa taala nde tawi shatra. Sabu so wino ɗo ayna, tawa ko en fewtu Kaaba on tigi, si julde nden jaɓe. Kadi aɗa hoyaagoy. Ɓay ɗon anndi wano Konaakiri ɗo, so a raati gokkun ni qibla on ɗo. No yaarata non yaajirta. No waawi wonde ɗo fewndo, so a raati ɗo gokkun ni raata saare Makka nden few. Awa na wiigol ko Kaaba woni. Ko ɗum karamokooɓe goo wi'ay wo ko Makka fof woni qibla woɗɗuɓe ɓen. Wonɓe Makka ɓen ko Masjidil Haram on fof woni qibla maɓɓe. Wonɓe ka Masjidil Haram ɓen ko Kaaba woni qibla maɓɓe. Sabu tan sikku fewtugol ndun ɗon suudu no ndu fotta ɗon no berɗon Texas no weli fii. Kono Allah ko moƴƴo. O wi shatral Masjidil Haram, telen, banngal ka ndu woyri ton. Non haray kon tigi fewtinir julde mum nden, telen ka juulirde Allah hormanteere ton. Déjà subhanahu wa taala e Masjidil Haram. O wi'aali hay Baytil, al Kaaba. Masjidil Haram on ko julde nde fof. On kadi on telen mayre. Wa haythu ma kuntum, kala kala woyruɗon e aduna on, fa wallu, fewtine, wujuhakum, geece mon ɗen, shatrahu, telen ton, ka telen juulirde Allah hormanteere. Wa inna, tabiti, alladina, ɓen, utul kitaba, okkaaɓe deftere nden, ɗum ko yahuudu e nasaara, la ya'lamuna, wallahi ɓe anndi, annahu, fewtugol mon Kaaba on, alhaqqu, ko ɗum woni goonga, min rabbihim, immorde ka joom maɓɓe. No laaɓani ɓe poy wonde annabaajo sakkitotooɗo arde on, o sansa e qibla on Baytul Muqaddas, o naɓira mo ka Baytullahil Haram. Sabu so a sansaano, ɓe huttitoto nulal maaɗa ngal. No laaɓani ɓe ko goonga. Wa mallahu, Joomiraaɗo wonaali bi ghafilin welsindiiɗo, amma ya'maluna, gaay ko ɓe woni e gollude kon. Wala in atayta alladin, wallahi si a addanii ɓen utul kitaaba, okkaaɓe deftere nden, bi kulli ayatin, aaya wo aaya, kala no waawi wa'ude no foti, ma tabi'u, ɓe jokkataa qiblataka, qibla maaɗa on. Ka fewtuɗaa ɗon, ɓe fewtataa ɗon. So a jonni juif e chrétien kala hujja, nde tawnoo ɓe anndu ɓe sali. O anndi goɗɗo ko so anndaa ko jokkuɗaa kon ko goonga, on say hollaa mo ko jokkuɗaa kon fii yo anndu ko goonga. So anndi o jokka, ɗum no waawi. Mais si no henani mo ko goonga ni, kono o yo faalaaka few, onon alaa ko hollaa mo hujja. Alaa ko addaa dalil. Ɗum waɗi dalil wo addaaɗo ahlul kitab ɓe jaɓata. Tawrata on addi, Injiila on addi, ɓe jaɓaali, na an addanta ɓe, ɓe jaɓa. Wonde fewtugol makka Kaaba ko immorde ka Allah, ɓe jaɓata ɗum few. E ore ɓe anndi. Ɓe jokkataa ma qibla on go'o. Wa ma anta, an a wonaali bi tabi'in jokkoowo qiblatahum, qibla maɓɓe on. An kadi a fewtaaka ɓe fewta ɗon. Non woni ɗo e a mayde, qibla on ittaama telen ɗon. Gurupuuji maɓɓe ɗin no fotata, qibla muuɗum on ko qibla feereejo, haray an a jokkataa on qibla mo ɓe fewti. Ko ɗum woni on telen maɓɓe ɗon, a fewtaa telen ton. Wa ma ba'duhum, woɓɓe maɓɓe wonaali kadi, bi tabi'in jokkooɓe qiblata ba'din, yoga ka woɓɓe fewtata. Ɗum ɗon holla Alqur'aana ko goonga. Sabu noon, si tawii Yahuudu e Nasaara Ɓe faalano fennude bete Alqur'aana nokkeeli go'o. Sifa ko ko weli, si ɓe hippayno fennude ɗo, anno ɓe fennino. Waɗi waawno ɓe fof haldugol fotta fewta nokku ngol ka. Hana Qur'aana goongi, ɓay Qur'aana ko ɓe jokkata. Kono ndaare ɗo, ni, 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 kala ko wiyetee chrétien, yaani ko jokki kon pape ɓe ɓen, ɗum ɗon fewta Vatican, ɗum ko Rome. Kamɓe ko toon qibla maɓɓe on, si wonaa pape on tigi tigi. Kala tawɓe no jokki ko wiyetee kon orthodoxe, ɓen ɗon no fewti Palestine, hol woni Israël. Denndaningal ko wiyetee Témoin de Jéhovah, o Copte, ɓen ɗon no fewti Égypte. Ko fewnaade ɓe fewta nokku gooto. Ɓe anndaa on to annabi maɓɓe on fewtayno. Alal aqalli. Kono Joomiraaɗo ɓe jokkindirta. En yii ɓe jokkindirta. Wa ma ba'duhum bi tabi'in qiblatan tabi'a. Ɗum ɗo no haani ɓeydude en weltinde sabu goongugol deftere nde annabiijo meɗen on addi nden. Wala in ittaba'ta, wallahi si a jokki, ahwa'ahum, mbeleeɗe ɓe, puisque ɓe na diina jokki ko mbeleeɗe, on yii koy. Min ba'di, ɓaawo ma ja'aka, ari e ma, min al ilmi, immorde e ganndal ngal, ganndal immorngal ka Allah. Sa acciti ngal ganndal immorngal ka Allah, ko tinndin ma kon, a jokki ko welata Yahuuda e Nasaara, innaka, non, idan, on tuma, la min az-zalimin. Ɗon anndi ko Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka la minal mursalin. Allah no tentini ɗum ɗon. Pellet koye nulaaɓe ɓe njeyaɗaa. Kono sa acciti jooni ngal ɗo ganndal, a jokki Yahuuda e Nasaara, a iwta e minal mursalin, ala la minaz zalimin. Tan sikku neɗɗo waawata yiltitaade koye murta. Yimɓe buy no sikka sa woni julɗo, a iwata julɗo hannde kadi. Sa heɓi nden innde ɗon, nde sansataako hannde kadi. Ko nden innde ɗon woni ko en tant que ɗa jokki ko nde wi'i kon. Ñande wallinɗaa ɗum, ƴettuɗaa goɗɗum ko wara wonti ɗum ɗon kadi. Alladina ɓen ataynahumul kitaaba, men okki deftere nden, ɗum maɓɓe men joni Tawrata, Injil. Immorde kala mo ko ɓe Yahuuda e kala annduɓe Nasaara. Ya'rifunahu, ɓen no anndiri Nulaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, kama ya'rifuna, wano ɓe anndiri abna'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Wa inna, tabiti, fariqan, fedde, minhum, e maɓɓe, la yaktumuna al-haqqa, no suuɗa goonga on, wa hum, kamɓe, ya'lamuna, ɓe anndi goonga on. Ina wasi wonde ɓe saloto tun, ɓe anndi no tabiti sifaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no tabiti ka defte maɓɓe. Al-haqqu, goonga on, min rabbika, immorii ka Joomi maaɗa. Goonga on immorii ka Joomi maaɗa. Yani Jooma on, goonga on ko ka Joomi maa immorii. Fala takunanna, wota a laata, minal mumtarina, tawde sikkitiiɓe. Wota waɗu e ɗi. Wa li kullin, wonande kala mofte e moftammaaji, wijhatun, qibla. Kala mofte e moftammaaji ɗin no mari qibla. Huwa, mo tawata ɗen mofte ɗon, muwalliha, ko on qibla on woni fewtirde maɓɓe nden. Huwa, hara umamuuji ɗin, muwalliha, ɗi fewtinaama e on qibla ɗon. Kala mofte no mari ɗum. Hay jamaa, kala jamaaji ɗin fewtinaama e qibla e nder julde maɓɓe nden. Onon julɓe ɓen ko Makkatal Mukarramati, Masjidil Haram, heñe, yawne, iwtirgol ɓaawo nden yamiroore. Ko ɗum woni fastabiqul khayrat. Juulee ki tan jokkon ɗon. Ko ɗum waɗi sahaaba en jaɓi ɗum. Goɗɗo ari tawi hiɓe juula, ɓe fewti Baytul Muqaddas, tawi ɗum ɗo jippike. O yeetii ɓe ka nder julde ɗon, awa qibla on sansaama, ittaama ka Masjidil Muqaddas, naɓiraama ka Masjidil Haram. Ɓe yiilii ɗon kisan, ɓe fewti ka Masjidil Haram. Ɓe addaaka ɓe salmina nde julde ɗon. Ɓee ɗo no jaɓi tasaabuqu on ka ɓe jaɓa. Fastabiqu as-salata ila baytillahil haram. Ɓee no jaɓunoo ɗum. Kono seedi hannde ko en tabi no ndaarde. Janngante ɗo aaya duuɓi 10 aɗa cippirde e makko ma hadis. Kamɓe ko ɗon e ɗon. Aynama takunu, kala ka laatorɗon e aduna on, maayiroyɗon ton, ya'ti bikumullah, Allah addoya on jami'an no fota ton. Ko ɗum waɗi nattugol fure no yurmi, no kirɗi, no kaani, no lundi. Aya mo ko baaba no dari ɗon, ɓe hotti aka makko. Ko ndin leydi ton anndi mo, ndin anndaa mo few. Ndi anndaa en. Si ndi anndi elleere, ko ndi anndiri en ko ella tun. Ko tufugol ndi, e seekugol ndi, e luɓɓingol ndi, e tuuningol ndi, ko ɗum ndi anndiri bani Adama. Ɗum ndi anndiri bani Adama. Si ndi yotti, joomum fillotaako. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko ɗum waɗi batte ko Allah woni yurmeteeɗo, hejjinɗinoowo piiji ɗin. Ndi yiyata ɗo, ñande Joomiraaɗo yamiri yo ndi furu, ndi pottina ko woni e mayri ko fof ko e mayri. Aya tun ndi fura ɗum yaltina to hetto. Ka Suratul Zulzilati yeetaake en ɗum. Yeetike en. Kono eɗen mettinani nde. Annditen tun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e ko Madina ɓe wattina. Berɗe ɗen no takko ka ɓe wattina ɗon Baqi'il Gharqad. Woɓɓe goo porfituno ƴetti fureeji mum Uhudi addi ɗi Madina ɗon. Nelaaɗo kañum kadi porfiti ɓanngingol diina kan. Wonaa on rondo naɓira to, naɓira to ni important. Ma ko ɓe ɗon natta ɓe haa ka ɓe itti ɓe ɗon. Rondita ɗon kadi ɓe natta haa ka ɓe itta ɗon. Woɓɓe wi'ay, "E, ko ella wanno, ko ɗum wanno." Ella on ko eggingol ngol. Ko ella on non. Eggingol neɗɗo ka o maayi ɗon, ko ella on non. Si ko moƴƴugol ɓen no moƴƴi ɓuri ɓen ɓe wi'anno ɓe ɗon shahiidi. Alaa ko ɓen eɓɓidirte e meɗen. Idan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kala ko ɓe wallini ko ɗum duwa jokkeede. Kala julɗo no duwa jaɓude. Si woni haa neɗɗo maayi yo anndu ko malnata mo ko jaabagol makko lande ɗen. Golle makko moƴƴe ɗe wanno ɗen ko ɗum malnata mo. Na natteede e ndi ɗo leydi ma natteede e ndi ɗo leydi. Wota e waɗu ɗum jikku meɗen. Ɗum no lorri en jooni moƴƴa, no waɗde financeji toonin ka duwa, yanga yimɓe toonin ka ɓe haani yangaade, yilto wonde adda masibooji toonin ka ɗi duwa ɗon fayda ɓay en yi'i nattugol o fureeji wonde ko furee nawnaaje goo woni e muuɗum, ko haa honto nambaraaji ɗi woni e yaawude. No haani wattande yiila. Kala ko Allah subhanahu wa taala yiɗanaali en Nelaaɗo hollaali en annde moƴƴere o alaa e muuɗum. Kala ka mayruɗon, kala ka, si ko Amérique, si ko Chine, si ko Conakry, si ko Fuuta, ka mayruɗaa wo Joomiraaɗo no mari tumbere ka tummbindiroyta jamaa muuɗum o. Ɓe o tagi ɓe. Ya'ti bikumullahu jami'an. Inna Allaha, tabiti Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Wa min haythu kharajta, kala ka yaltirɗaa, fa walli, fewtin, wajhaka, yeeso maaɗa ngon, shatra al masjidil haram, telen juulirde Allah hormanteere nden. Wa innahu, fewtugol nde ɗo juulirde, lal haqqu, ko ɗum ɗon woni goonga, min rabbika, immorde ka Joomi maaɗa. Wa ma Allahu, Joomiraaɗo siforaali, o wonaali, bi ghafilin, welsindiiɗo, amma ta'maluna, gaa e ko on ɗon gollude kon. Wa min haythu kharajta, kala ka yaltirɗaa, fa walli, fewti, wajhaka, yeeso ma, shatra al masjidil haram. Wa haythu ma kuntum, onon le kadi mofte ɗen kala ka wowruɗon, fa wallu, fewtine, wujuhakum, geece moɗon, shatrahu, telen mayru. Li alla yakuna, fii wota laatano, linnaasi, yimɓe ɓen, alaykum, e hoore moɗon, hujjatun, hujja. Wota yimɓe, ko ɗum woni Yahuudu e Nasaara, wota heɓan on hujja. Hiɓe anndi annabaajo sakkitiiɗo on, qibla makko on ko Ka'aba on. Si on fewtaali ɗon, hara on jonnii ɓe goonga, a jaka naa an wi'a. Illa alladhina zalamu, si wonaa tooñuɓe ɓen, minhum, e maɓɓe. Amma yimɓe tooñuɓe ɓen, ɗo ko yimɓe shirkooɓe ɓen, ɗum ko woni yimɓe Makka ɓen, rewaynooɓe sanamuuji ɗin ka Ka'aba. Ɓee ɗoo wi Muhammadu doguno men fewtiri nokku goo. Sikki ko ton woni o tawti men ɗo jooni, o tawi ɗo jaka ko menen mari goonga. Ay le o fewtiti ka fewteten ɗon. Ɓen ɗon kañum heɓi hujja. Kono ko hujja zalim, ko hujja tooñoowo. Wonaa o hujja. Yonaa ko neɗɗo hula, o ronka waɗude goonga on. Ko ɗum waɗi si huunde ɗo hay si waɗɗa goɗɗum, wiyete, o faaminno, kono do, hatta si ko goonga jaɓa, wonaa e mum kadi. Omba noppi ma ɗin e ɗin haalaaji ɗon. Illa alladhina zalamu minhum. Joomiraaɗo e ɓen ɗon on, fala takhshawhum, wota on hulu ɓe. Ta ɗum haɗu fewton Kaaba on. Ta on hulu ɓen ɗon ko felata on kon. Wi'a ko onon dogunoo Kaaba on fewtiri nokku goo. On tawi ɗo kadi on dogu arton fewtiton ɗon. Ta on hulu kan haala. Wakhshawni, hulee lan min. Wali utimma, fii yo mi timmin, ni'mati, neema on, alaykum, e hoore mooɗon. Wa la'allakum, e wonno jooni on, tahtaduna, on feewiray yamirooreeji an ɗin kala ko mi yamiri on. On iwtiray ɓaawo muuɗum, pottuɗon haɗooreeji an ɗin kala ko mi haɗi on. Subhanahu wa ta'ala wi, kama arsalna. Allahu tabaraka wa ta'ala holli men neeminiri e hoore mooɗon fewtugol Kaaba on, kama arsalna, wano men nuliri non, fiikum, e mon, rasulan, nulaaɗo, minkum, tawaaɗo e mon. Yatlu, himo jannga, alaykum, e dow mooɗon, ayatina, aayeeji amen ɗen. Wa yuzakkikum, himo laɓɓina on, wa yuallimukumul kitaaba, mo anndina on deftere nden, wal hikmata, e sunna on. Wa yuallimukum, himo anndina on, ma lam takunu, ko laatanooki, ta'lamuuna, hiɗon anndi. Nulaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam, o neeminiraama neleede. Ɗum ko neema mo en fof okkaɗen. Kono noon kadi o neeminiraama fewtireede Kaaba. Ɗum kadi ko neema mo en fof neeminaɗen. O janngande en Alqur'aanaare laaɓunde e maakuuji makko ɗi o lonnginaa. Haray ɗum ɗo ko fii en laaɓu e tuundi shirku e jikkuuji bonɗi. Laaɓagol neɗɗo ko si o shirkataa, o maraa jikku bonɗo, haray o laaɓi. Wa yuzakkikum. O anndina on deftere nden e sunna on, ko ɗum ñaawooje shari'a on. O anndina on habaruuji annabaaɓe feƴƴunooɓe e qissaaji moftammaaji feƴƴunooɗi malaaɗi e malkisaaɗi, tawi on anndaa fii ɗum ɗon. On maraa kadi ka anndiron ɗum ɗon. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i, "Fadhkuruunii, jantee lan." No haani jiyaaɗo ka tawata no jantoo Alla ka haqqille muuɗum, ko ɗum woni ka ɓernde muuɗum, mo jantoo Alla ka ɗemngal makko, mo jantoo Alla ka golleeji makko. Sa annditii Alla ka nder ɓernde ma, mawnugol makko, ko o tagi kon no mawniri piiji ɗin, ɗon haray ɗa jantaade mo. Si ɗa wiide subhanallah, ma alhamdulillah, ma astaghfirullah, ma ɗa jantaade mo. Si ɗa accude ɗa ko harmi fii ɗa anndi ɗum ɗon welataa Alla, ma ɗa waɗde ɗa ko moƴƴi fii ɗa anndi ko ɗum ɗon welataa Alla, ko ɗum woni waɗde haray ɗa jantaade mo. Ɗum ɗo fof ko zikrullahi. Fadkuruni, jantee lan, azkurkum, mi janto on, mi wacca on, mi manta on. Washkuru li, jarnee lan neemaaji ɗi mi waɗani on, wala takfuruni, wota on yeddan. Ya ayyuha alladina amanu, kono yo ɓen gomɗinɓe, istainu, wallitoree. Kala ko sattani on, kala ko mettani on fii, kala ko aanirɗon, wallitoree bis sabri, muññagol. Ko ɗum woni aranun ɗum. Wa salaati, e julde nden. Inna Allaha, tabiti Allahu on, ma'a sabirin, mo wonde e muññotooɓe ɓen. Haray oɗo ko wiyetee ballal, kala faalaaɗo heɓde ɗum e juuɗe Allah subhanahu wa taala, no ɗaɓɓirde Allah ballal e piiji makko ɗin, goo on, ko yo muñño masiibooji, nambaraaji yanayɗi e makko ɗin. O muñño mbelenduru wonɗo e yeddugol Allah on, o muñño ndu mbelenduru, o pottitoo ndu. Kala ka tawi junuubi no woodi. O muñño metteende e satteende wonki ko woni e ko Allah yamiri kon e ko ɓannata kon, ko Allah o waɗa ɗum ɗon. Tentini nde ɗo julde, nde wonki deƴƴitata e muuɗum, haɗay nde soɓuɗi ɗin e harmuɗi ɗin. Si on tigi waɗi ɗum ɗon, Allah wallay mo, hawrindina mo, fewnana mo alhaaliiji makko ɗin. Wala taqulu, wota on wi'ane, liman yuqtalu, wonande ɓen wonaaɓe wareede, fi sabilillahi, fii no laawol Allah ngol yaara yeeso, wota on wi'e ɓen ɗon amwaatun, ko ɓe mayɓe. Ɓe wonaaɓe wareede, gomɗinɓe wonaaɓe wareede ka jihaadiiji fi sabilillah, wota on wi'e ɓen ko ɓe mayɓe. Bal, ko woni goonga, ahyaa'un, ɓen ko wuuruɓe, ngurndan hertiiɗan ka gaburuuji maɓɓe, anndaa no ɗan wa'i si wonaa Allaahu. Walakin, kono, la tash'uruna, on saataa anndude. Na nde ina miijorɗen non kadi ɓe wuuri. Sikkugol ko enen ɗo no jindirten ni ñaamen yare, ko ɗan ngurndan na ɗan ɓe jogii dey. Ngurndan qabru ɗan no ŋalɗini ɓuri ngurndan hay ado, ko ɗum woni boobon ka nder reedu neene muuɗum. Ngurndan qabru ɗan. Waɗi non haray ɗan sansi e ɗan aduna ɗo fes, ɗan wonaali wano wa ɗan ka darngal to saanga immita. Ɓeyɗole no wuura. Ko waɓe nan ngurndan ɗon, ko ngurndan hertoɗiɗan yimɓe qabruuji ɓen. Anndaa no ɗan wa'i si wonaa Allah subhanahu wa taala. Kono hiɗen gomɗini pellet hara hiɓe wuuri, hara hiɗen felliti ɗum ɗon, nde tawnoo ko en julɓe joɓɓe diina al Islam. Wala nabluwannakum, wallahi ma men jarribor on, bi shay'in, huunde. Yani ko fanɗi wo. Shay'in ɗo ko nakira. E wi oɗo ɓayna tun siyaqi shart, haray ko hollugol ɗuuɗa. Seeɗa ni. Minal khawfi, immorde e kulol. Wonde tawa ɗa huli seeɗa. Kulol aduna ko tiiɗi o ko haa sey seeɗa. Janol ngol no habbi. Yo Allah dandu en ngol. Ngol kulol ngol Joomiraaɗo wiyata, "Wala khawfun alayhim." Fala khawfun alayhim. Ko ngol woni kulol ngol. Ngol ɗo ko seeɗawol. Wal juu'i, e seeɗa e heege. Wa naqsin, e uytaneede, minal amwaali, jawle ɗen. Wal anfusi, e wonkiiji ɗin, wa samaraati, e ɓiɓɓe leɗɗe ɗen. Ɗum ɗo fof men ɗuytay seeɗa, men ndarndooɓe. Wa bashshiri saabiriin, weltinir ɗum ɗo muññotooɓe. Na dey hulɓinɓe. Waɗi noon ko huunde moƴƴere, si tawii ɓe waawii muññaade. Ɗum ɗo ko huunde moƴƴere nii, kono noon ko nde moƴƴani ko hippayɗo muññagol. Waɗi ko heɓotoo ɗo kon heɓataa ko hay nokku si wonaa ɗo ɗen e moƴƴere. Jooni noon nde heɓuɗaa moƴƴere, no foti hara aɗa welti sa heɓii moƴƴere. Kono nde ɗo yaa hende moƴƴere nden bulle seeɗaaje no gaani. Nden noon tufay dey, ko yaa muñño ɗen bulle ɗen, hendoyɗaa noon moƴƴere nden. Alladina ɓen, ida asabatum, sa heɓi ɓe musibatun masibo, qalu ɓe wi'a, inna minen lillahi, ko Allah men wonani aduna ɗo, wa inna minen ilayka, ko Allah kadi raji'una men hootata. Meɗen anndi men hootay ka makko. Meɗen ɗo ko golle makko, mission makko men woni. Men iway ɗo men hoota kadi waɗoygol compte rendu. Ɗum ɗo meɗen anndi noon, ko ɗum waɗi men muññoto. Ulaa'ika, ɓen ɗon, alayhim, woni e dow maɓɓe, salawatun, julɗe bus, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Alaa mo faalaaka yo Allah juule muɗum ka. Joomiraaɗo, sa faalaama e juule ma, hara na julde wootere, na julɗe ɗiɗi, ɓay na salaatu, na salaataani. Ko salawatun bus min rabbihim. Awa, a rondoto muñal. Wa rahmata, yurmeende. Ko ɗo kadi annduɗen salaatu on ko goɗɗum, rahma on ko yurme. Ɓay no woodi filaare, salaatullah, yurmeende Allah wonu ala nabi. Kono ɗo no holla salaatu on ko goɗɗum ngo. Ko ɗum waɗi karamokoojo goo moolanaaɗo jannuɗo Imam Bukhari, no maaki Abul Aliyata, o maaki kanko, salaatullahi ala banil insan sana'uhu indal mala'il a'la. So Allah manti goɗɗo ka batuuji dow dooji toon, hara yo juuli e makko. Woɓɓe ɓenen ko so yurmaama on tigi. Ɗo noon ene salaatuhu no ɗon, rahmatuhu on no ɗon. Salawatullahi wa rahmatuhu. Rabbi wa rahma. Wa ulaa'ika, ɓee ɗo kadi, humul muhtaduuna, ko ɓe woni feewuɓe ɓen. Anndi hidaaya kadi jaka heɓoto ɗon. Hidayatul qalb. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Inna safa, tabiti fello wiyeteengon Safa. Ma tulde, ɓay ngo towira non. Wal marwata, e wiyeteengon Marwa. Min sha'airillahi, no tawa e diina Allah, ka Allah rewirte e muɗum, tawa kadi ko maanda ɗum. Yani no maanda, no anndira annabaaɓe feƴƴuɓe ɓen, woɓɓe roni, ronita, rona, ronita, tawi Allah no reweede hakkunde ɗee ɗoo pelle ɗiɗi, as-Safa wal Marwa. Faman hajjal bayta, kala faandiiɗo suudu Ka'aba ndu, o faandorii ndu golle wiyeteeɗe hajju ɗen, aw i'tamara, ma o faandorii ndu golle wiyeteeɗe umra ɗen, fala junaha alayhi, Allah alaa e hoore makko, an yattawwafa, nde o wanngotoo, bihima, e ɗii ɗoo ɗiɗi. O iway ngoya, o yaha e ngoya fello, o iway ngoya, o arta, o warra non. E law alaa. Ɗum ɗoo no holli, ɓay tun julɓe ɓen udditii Makka, ɓe faalano selugol, jinndugol Safa e Marwa, ɓe tanƴinii ɗum ɗoo, ko sirkooɓe ɓen kereyi ɗum ɗoo. Tawi noon ko ɗon ɓe ñentin, ɓe kereya. Ko ɗum waɗi ko goɗɗo boni woo, si o gollii ko moƴƴi, tawi ko ko moƴƴi o woni e gollude, ɗum ɗon a ronkirtaa gollude ko moƴƴi kon fii bonɗo no gollude. Ngolaa no wi'e laalaay ɗum ɗon dey, ɗum ɗon tawaaka yaani e golle sirkooɓe ɓen. Yaani naa kamɓe kereyi ɗum ɗon. Wa man tatawwa'a, kala gattuɗo khayran moƴƴere, fa inna Allaha, tabiti Allah, shakirun, ko jarnoowo moƴƴere nden, alimun, annduɗo fii mayre, yoɓayɗo. Inna alladhina, ɓe, yaktumuna, ɓe no suuɗa, ma anzalna, kon ko men jippini, minal bayyinati, immorde e hujjaaji ɓannguɗi, wal huda, e peewal. Min ba'di, ɓaawo ma bayyannaahu, men ɓannginani ɗum, linnaasi, wonande men, fil kitaabi, ka nder deftere. Ulaa'ika, ɓen suuɗayɓe ɗum, yal'anuhumullahu, Allah no huɗude ɓe. Wa yal'anuhumul laa'inuuna, huɗooɓe ɓen fof no huɗude ɓe, hay liƴƴi ɗin ka nder bahar. Wano woniri noon, si ɗa ɗaɓɓude ganndal, piiji ɗin fof du'anto ma. Hatta al hiitaanu fil bahar, hay liƴƴi ɗin ka bahar tawi no du'anaade ma, ɓay ɗa ɗaɓɓude ɗon ko nafata, ko wurtata. Sa salike gollitirde ɗum ɗon, a suuɗi ɗum ɗon, on saa'i kadi ko du'antono ma ko fof huɗete, hay liƴƴi ɗin ka bahar. Wa yal'anuhumul laa'inuun. Illa alladhina, si wonaa ɓen, taabu, tuubuɓe, wa aslahu, ɓe moƴƴintini ko ɓe bonni kon, wa bayyanu, ɓe ɓanngini ko ɓe suuɗi kon. Fa ulaa'ika, ɓen tuubuɓe, moƴƴintini, ɓanngini, atuubu alayhim, mi jaɓanay ɓe tuubuɓe. Joomiraaɗo yo ana ko min attawwaabu, woni heewuɗo jaɓude tuubuɓe, arrahiimu, yurmeteeɗo. Inna alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, wa maatu, ɓe maayi, wa hum, kamɓe, kuffaarun, ko ɓe heeferaaɓe. Ulaa'ika, ɓen ɗon, alayhim, woni e hoore maɓɓe, la'natullaahi, kuddi ndi Allah huɗi ɓe. Wal malaa'ikati, e kuddi ndi malaa'ika en huɗi ɓe, wan naasi ajma'iina, e yimɓe ɓen fof kadi huɗi ɓe. Khaalidiina, ko ɓe luttayɓe, fiihaa, e kuddi ndin. Laa yukhaffafu anhum, foygintinantaake ɓe, al adaabu, lette ɗen, ɓe hayfinantaake lette ɗen ñande go'o. Walaa hum, ɓe wonaali, yundaruuna, nennanteeɓe kadi, maayugol maɓɓe ɓe ukkoto e majje. Wa ilaahukum, tabiti reweteeɗo mon, ilaahun waahidun, ko reweteeɗo gooto. Laa ilaaha, reweteeɗo e haqiiqa alaa, illaa huwa, so wonaa kanko Allah. Arrahmaan, yaajuɗo yurmeende on, Arrahiim, duumiiɗo yurmeende, maa hewtinayɗo yurmeende makko nden mo o yurmini on. Inna fii khalqi samaawaat, woni e tagugol asamaa'uuji ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa ikhtilaafi layl, e yiltindirde jemma on, wan nahaari, e ñalorma on, wal fulki, e laaɗe, allati, ɗen, tajri, ɗen ila, fil bahri, ka nder bahar, ɗe ilida, bima yanfa'u nnaasa, e maakitiiji nafayɗi yimɓe ɓen, maa piiji nafayɗi yimɓe ɓen. Wa ma anzala Allahu, kon ko Allahu jippini, mina samaa'i, o itti ka weeyo, min maa'in, immorde e ndiyan, fa ahya bihi al arda, wurnitira ɗan leydi ndin, ba'da mawtiha, ɓaawo maayugol mayri. Wa bassa, o saakiti, fiha, e mayri, min kulli dabbatin, kala memminotookum. Wa tasrifi riyahi, e yiltindirgol keneeli ɗin, wa sahabil musakhkhar, e duule eltaaɗe. bayna as-samaa'i, hakkunde asamaan, wal ardi, e leydi ndin. Ɗii ɗoo fof la ayatin, ko maandeeji ɓannguɗi, feeñuɗi, yaltituɗi. Ino anndire Allah no waawi, himo woodi, himo ñeeñi, li qawmin, wonande yimɓe, yaqiluuna, ɓe no gollira haqqille muɗum ɗen. So tawi haqqille ɗen bonaali, mo ndaari ɗii ɗoo annday golluɗo ɗi on no ton. Wa minan naasi, no woodi e yimɓe, man yattakhidu, ɓe no jogitoo, min duunillaahi, gaanin Allaahu, andaadan, ɗimmooɓe Allah, yuhibbuunahum, tawa ɓe yiɗiri ɓe, ka hubbillaahi, wano ɓe yiɗiri non Allah. Walladiina, ɓen, aamanu, gomɗinɓe, ashaddu hubban, ɓuri tiiɗde giggol, lillaahi, wonande Allah. Neɗɗo si yiɗi Allah, yiɗi goɗɗum goo, fonni giggol ngol, Allah faalaaki. Alhubbu lillaahi no gasa, alhubbu fillaahi no gasa, kono alhubbu ma'allaahi gasataa. Ɗum ɗo faalaaka no feewi. Alhubbu ma'allah, la. Ko ɗum waɗi neɗɗo julɗo yo anndu golle ɓernde makko nden kadi, ko wonaa ɗum e vérifiyeede. On kadi ndaaroyte yawma ddiini. Tawi nde rewirde Allah, giggol e hooloragol e hulugol e jortoragol e muññagol e ko nanitata e muɗum, nde rewirde ɗum Allah. E so tawi ko piiji goo nde woni e rewde yiɗugol e añugol. Ko ɗum waɗi hannde yimɓe ɓen no hulana moƴƴa e faale mbuuɗi ɗi, e faale ballon ɗo nde. Sabu yiɗu o ballon, maa ɗi mbuuɗi, wa ko ɓe yiɗi Allah kon. Maa toodi, toode ko ɓe yiɗi Allah kon. No hulɓini moƴƴi non. Subhaanahu wa ta'aala weltanii gomɗinɓe ɓen, o holli gomɗinɓe ɓen kan no yiɗi Allah. Ɓuri ko shirkooɓe ɓen yiɗi Allah, yiɗi reweteeɗi mun ɗin. Joomiraaɗo wi'i, walaw yara, sinno a yi'i, alladina, ɓen, zalamu, tooñuɓe. An neɗɗo julɗo ɗo, ko Nelaaɗo tugga tagga e kala jon tawhiidi. Ñande jon tawhiidi dari yi'i alladina zalamu, shirkaynooɓe ɓen, o yi'i ɓe. Id yarawna al adaba, saanga kamɓe kadi ɓe yi'i lette ɗen. Si a yi'u ɓen ñande ɓe yi'i lette ɗen, anna al quwwata, a annday nde ñande doole ɗen, lillahi, ko Allah ɗe woodani, jami'an, no ɗe fotata. A tawi jaka ko tooñoowo tooñata adda ɗo, ko shirkoowo bewata adda ɗo, jaka ko meere. Siɗo ara mo jogii ko bombardirte honɗum nde. Kala doole wonɗe aduna ɗo, so tawi ko iwtirɗe ɓaawo yeddugol Allah, shirkangol Allah, ñande yi'oyɗaa jon ɗen doole ɗon no yi'i lette, a annday nde ñande ko Allah dolninaa on. Subhanahu wa ta'ala, wa anna Allah, wonde Allah, shadidul adabi, ko sattuɗo lette. Id tabarra alladina, tuma nde woɗɗitii ɓen, id tabarra alladina, tuma nde woɗɗitii ɓen, uttubi'u, jokkanooɓe. Ñande jokkanooɓe ɓen woɗɗitii, min alladina ɓe taba'u, jokkunooɓe. Ñande jokkaaɓe ɓen dogi pottitii jokkuɓe ɓe ɓen. Ko honɗum dogini ɓe? Wa ra'awul adaba, ɓe yi'i lette ɗen. Ko honno jokkirtaa goɗɗo? Na fii ñande lette ɗen yaltiti yo walle? Nden non ɗe yaltiti o dogi. Ko honno tañinɗaa? A ñamminii ɗo goɗɗo, a yalnii, a holtinii mo, a yeenii mo coggu, hiɗa mari ɗo donkun feƴƴay kun ka baaraasi ɗa. Fii yo no daɗɗiraa ɗon lumba. On yaadi haa takko ɗo tun jaatigi maa mo tanƴinonoɗaa, hooloɗaa, o wi'i pir. No wayi? Haray aanini ka. Ko ɗum waɗi hooloren Allah, hulen Allah, ɗaɓɓiren Allah, ko kanko woni dogata. Ɓe yi'i lette ɗen, ɓe dogi. Wa taqatta'at bihim, taƴiri sabu ɓen ɗon Allah, kala ko ɓen ɗon taƴinaa ɗo, haray taƴi ka taƴaali? Taƴi. Wa taqatta'at bihim al asbab. Sababuuji ɗin fof taƴiri ɓe. No hulɓinii moƴƴa non, iwtirgol ɗo ɓaawo neɗɗo, jaɓana mo kala ko wi'i, acca kala ko haɗi. Tawa ko woni e wi'ude ko yaadaa e ko Allah yi'i kon, ko woni e haɗde ko yaadaa e ko Allah haɗi kon, ko huunde hulɓiniinde. Wonɗo woo wonɗo. Wonɗo woo wonɗo o jokkataake e ɗum ɗon. Neɗɗo ko jokketee ko e moƴƴere nde o woni e waɗde nden, kono o jokkataake e ko woni e yamude maa o haɗa, tawa hawrondira e ko Allah maa Nelaaɗo yamiri maa haɗi. Ɗum noon subhaanahu wa ta'ala wi'i, wa qala alladina, wi'a ɓen, wa qala alladina taba'u, jokkunooɓe ɓen wi'a, law anna lana, hara meɗen marno karratan artirgal aduna, fa natabarra'a minhum, men woɗɗitorayno ɓe, kama tabarra'u minna, wano ɓe woɗɗitori men ni. Oya tumaari meɗen ɗiggani ɓe, meɗen nanani ɓe, meɗen jaɓi. Hara no arteteno, men yeddayno ɓe, men salo, wano tawi jaka ɓe gaynirta ɗo hay huunde non. Kadhalika, Joomiraaɗo ko hono non, yurihumullah, Allah holliri ɓe, a'malahum, golleeji maɓɓe ɗin, hasaratin alayhim, woni nin sewre maɓɓe. Ko goɗɗo ɓe yanganino na Allah. Si ko Allah ɓe yanganino, yangi kin wonataano ninse. Wa ma hum, ɓe wonaali, bi kharijina, yaltinteeɓe, minan naar, immorde e yiite ngen. Ya ayyuhan nas, kono yo yimɓe, kulu, ñaame, mimma fil ardi, molde ko woni ka leydi ɗo kon, halalan tayyiba. Mimma. Joomiraaɗo wi'aali ñaame ma fil ardi. Ɗo mimma. Na ko woni ka leydi ɗo kon fof ñaamete. A yi'an ɗo no daara ɗo documentaire e téléphone, goɗɗo no yeeya ɗo parfum hoy, suka no daro ɗo yeeya parfum hoy. Wonde paatiji. Ko parfum noon ɓurata yiide mo yeeya, ko ɗimmoji makko yeeyata paati. O mari ka téléphone makko ɗon, kullum, kullum ɗon no hawni. Kun naatanay si ko ngiiru, si ko ɗuma piiji, kun jasa heña, kun hewto, kun nanga, kun ñaama. Si ko mboddi, sa yi kun no jokka mboddi. Mboddi no doga kun, ko ɗum waɗi ka aduna ɗo, kun kala no mari kun fula. Toga ƴawa e leɗɗe koye doga ndi, kun jokka ndi toon, nde jippo ka leydi haa, si kun ñaamude mboddi ndin ko hoore nden ndu fuɗɗorta. Ñaama nde haa bukko. Si ndi soppi kun, ko ɓalle makko on, no waawi wasi ko janɗe tafa wallina hiɓɓindira. No waawi ko sappata njandi. Fof, huunde lorrata ko. Mo darike noon no ñaami sifa koye kulloy. Naare koye ɓe o ɗaɓɓu. Suɓugol ko ñaamagol no moƴƴi dey. Wallahi ko ka ñaamunoɗen ko annduɗen e ko en annda, waɗi kadi ne tigi tigi ɓalli men ɗi rondi ko anndi e ko annda. Sabu ɓalli hannde, ɓalli yimɓe ɓen no soñji. Bani Adama hannde mo rondaaki soñja, o fanki, o wowli, suuɗa. Kelle ɗen boni few. Hari ñaameteeji ɗin no annda. Ko ñaamata ko, si ko manngo, hiɗa anndi ko manngoore ñaamɗa, jilla. Ko lemneere, ko lemneere yalɗa. Ko bananaare, ko bananaare. Hannde addante ɗo pooti hum banana, kono wallahi aɗa annda ko ɗum woni toon ka. Pooti hum manngo, a annda ko ɗum woni toon. Pooti hum lemne, a annda ko ɗum woni toon. Nde ɗawde tawa pas. Han? Sa gayni, an tigi awa e pas. Parce que ko ɓuri heewde ko reedu ma ɗum ƴuufay taw. A ƴakkata ɗa manngoore a reedu ma ƴuufa. A alaa yarde lemne a reedu ma ƴuufa. Kono memirɗa ɗum ɗa gaasiije ɗen fontaade tetekiji ɗi ƴuufa. Fuɗɗoɗa ɓola. En ñaami piiji buyi, haa en annda fewndo fayda tigi tigi on ko ɗum ñaameten. Ko ɗum waɗi kadi en du'ike haa en ronki enen tigi. Alaa mo kala no hooli ka ɓernde mum fewndo no waɗi ko tori Allah haa Allah jaabinaali taw. Ene tawa o taƴaaki taw Allah jaabinde, kono noon mo anndi Allah jaabinaali taw. Fayda ɗum hari ɗuuɗa e juuɗe julɓe ɓen. Ñaame ko dagi, ko laaɓi. Jokkon ko feewi, du'a mon on jaabo. Wala tattabi'u, wota on jokku khutuwati shaytan, taaɓalle seytan. Seytan so o yetti ka a tippi ɗo, nde wootere o tippi ɗo, a tippi, o tippu ɗo kadi. An e holle tun on sey kal jokka. O alina laawol Allah ngol. Innahu shaytan lakum wonande on aduwwun ko gaño mubinun ɓannguɗo. Si ko bid'a o faalama naɓirde ko wi'gol kun ɗo on tun, ta wadde goɗɗo. Waɗa kun ɗo. No waɗirɗa kun ɗon, hannde kadi a waɗay luttu koy koy. Kanko ko faalno ko a tippa e kun ɗon. Mo anndi tippuɗo ɗon, hippata yiltaade tippita ɓaawo hannde kadi. Ko feewi yaha yeeso. Seytan no boni moƴƴa. Si ko shirku ko noon. Si ko maasiya ko noon. Joomiraaɗo tabaraka wa taala wi, innahu shaytan lakum wonande on aduwwun ko gaño mubinun ɓannginɗo ngayngu. Innama ya'murukum, anndu ko seytaane yamirta on bissuu'i ko waɗugol ko boni, wal fahsha'i e ko soɓi. Ko boni, tawa bonki mun kin no annda ɗum ɗo ko bonɗum. Fahsha ko tawa tawde nayruɗo ma ɗum ma yiiru ma ɗum wo, taway ɗum ɗo ko huunde kaanude ni. Al fahsha ko piiji kaanuɗi ɗin. Wa an taqulu, nde wolton, ala Allahi, hoore Allah, ma la ta'lamun, ko annda. Masalan, kala waɗɗo zina ɗo, haray no annda waɗi ko boni ka. Donc, bisu. Kono si ko banndiraawo makko no neene gooto o yiida, maa si ko yumma makko. Fii kala no, ko suu'i, haray ɓurtaali ka hannde. Ɗon hay zinooɓe ɓen kellete. Han? Hay zinooɓe ɓen ŋalɗay e ma. Alfahsha. E wowlugol e hoore Allah ko annda. Innugol huunde no harmi ma no dagita no mara nokku kay. Sina ka jiifa muɗum. Wa idha qila lahum, si ɓe wi'anaama, ittabi'u, jokke ma anzalallahu, kala ko Allah jippini kon. Qalu, ɓe, bal, ko woni goonga, nattabi'u, men jokkay ma alfayna, kala ko men tawri alayhi, dow mum, aba'ana, mawɓe amen ɓen. Aw law kana, si laatike, aba'uhum, baabiraaɓe maɓɓe, la ya'qiluna shay'an, ɓe haqqilaano e huunde nden, wala yahtaduna, ɓe hawra e peewal. Ko ɗum woni ɓe feewata e laawol Allah e Nelaaɗo e huunde nden, on jokkay tun. Ɗo na teddingol mawɗo muɗum. Hay imaamuɓe anndaaɓe almaamiyaagal muɗum. Ɓe wi'i, si mi wowlii konngol maa, mi holli on goɗɗum, on tawi no luutondiri e maako Nelaaɗo, accee ɗon ko mi wi'i kon. Haɗi waɗa ɗon mawɓe maa. Ka hara ben maa ɓuray Imam Shafi'i en, Imam Ahmad en, Imam Malik, hara ben maa no ɓuri ɓen? No, hay si ben maa ɓuray ɓen, ko ka maa an tun. Ɓurata ka aduna luttuɗo on. Ko ɗum waɗi wonɗo wo wonɗo. Peesu mo ka peesuɗaa bete ɓen ɗon ɗon. Kala maakuɗo, kala golluɗo, hawrondiri e ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addi kon, ko ahlan wa sahlan. Kala ko luutondiri e ɗum ɗon, haray ɗon ko yo yaafo. Kanko yaafoto. Na dey Nelaaɗo wiyete yo yaafo, sunna makko lunde. Ko yon ɗo yaafo, sunna Nelaaɗo jokke. Ko ɗum fotunoo. Fii kala buy alaa hippude waɗde ɗum. Wa masalu alladina, misal ɓen waajotooɓe. Kono ko homɓe ɓe waajotoo? Alladina kafaru. Wa masalu, misal, addu'at alladina yan'iquna lil kuffar. Ɓay ɗiɗɗo, ɗi ɗiɗi non hiɗi naatondiri ɗo. Misal waajotooɗo on, maa misal waajotooɓe ɓen. Kono ko ɓe woni e waajaade alladina kafaru, ko ɓe yedduɓe keeferaagu timmungu. Keeferaagu tata budde, ka goonga naatirta ɗon uddiino, ka fenaande yaltirta ɗon uddiino. Ko fenaande wonnoo ka ɓernde maɓɓe, budde ɗen uddiino, fenaande waawataa yalto. Ka goonga naatiraynoo ɗon, budde ɗen uddiino, goonga waawataa naatude. Waajotooɗo ɓee ɗoo ka masali alladina, way wano on yan'iqu, ewnotooɗo, bima la yasma'u, huunde nde nanata, illa du'aan, so wonaa noddaandu, wa nidaan, ewnaandu. Waajotooɗo keefeero mo tata korni few, wa waajotooɗo dammol. Yawol ni koye dammol kon nanay to ngon. Ko wawi say, he, ay dammi dina ɓanto ndaare ka. Sa wi kono e taw ñaamo haako dey, ɓe annda dey ko ɗum wiɗa. Ɓe anndi no a waɗi to. Kaade annday a wi'i hita ɗi ñaamu haako. Sa wi, he, tan yaaru telen ka sengo nano dey bono orndu no telen ton. Ɗi nanay hito ngon, kono ɗi faamay ko wiɗa ko bono no woy to taɗi yaaru ton. Ɗi faamata ɗon. Waajotooɗo keefeero udduɗo few ko ni wayi. Ka masali ladina, misalan yan'iqu, mo no ewno, bima la yasma'u, nde nanata, illa du'aan wa nidaa. Sina noddaande, ewnaande. Ɗum woni faamata. Summun ko ɓe faaɗuɓe, bukmun bobiɗuɓe, umyun bumɓe, fahum kamɓe la ya'qiluna, ɓe gollita haqqille maɓɓe ɗen. Ya ayyuha alladina amanu, kono ɓe gondi ɓe, kulu, ñaame, min tayyibati, mo de laaɓuɗi dagiiɗi, ma razaqnakum, ɗi men arsiki on. Washkuru lillahi, jarnon Allah, in kuntum, so laatike, iyyahu, ko Allah tun, ta'buduna, ni ko rewoton. Innama harrama alaykum, allu ko Allah harmini e dow mooɗon. Almaytata ko jiibe, yani ko maayiri ni. Ibliisa noon aranno woɓɓe. Ey ene. Ina on wi'i onon ko Allah rewoton, ko Allah teddinɗon, rewi ko kañum. Ko fiyon nun non on ɗon Allah mo rewoton warirta wi on on ñaamata, onon so on wari ñaama. Onon Allah on ɓuri teddude. Walla landal lumɗingal ɗo ga. Si ko philosophie tun gomɗinɗa, ittude nden ñande a ñaama e jiibe. Joomiraaɗo, ŋarɗo ɗon yewtude e mooɗon ko seytaane waajii mo, longini mo ko o wowla. Inna seytaana la yuhuuna ila awliyaihim. Seytaane wahinay e yiɓɓe muɗum ɓe li yujaadiluukum, fii yo ɓe yeddondir e mooɗon ko mi harmini e ko mi dagi kon. Fa in ata'tumuhum, so on jaɓanii ɓe kon ko bone noddugol, ko maayiri ni yo ñaamu. E innde a, ɓay ko Allah wari ɗum. Innakum la mushrikun, haray kon shirkooɓe. Naa ko haqqille jaɓi o wonde sariya o jaɓata. Parce que hinaa haqqilleeje ɗen fof selli tawa mara ella wo. Kulu, ñaame, min tayyibati, mo de laaɓuɗi dagiiɗi e ayna. Innama harrama alaykum, ande ko Joomiraaɗo harmini dow almaytata ko jiibe on. Jiibe fof no harmi, si wonaa ɗiɗi. Jiibe kanu e jiibe liƴƴi. Khawariji noon hay ɗum ɗon ñaamata. Kamɓe wi Allah e harmini jiibe. Tawi liingi si ngi hirsaaka, kan ngi harman ma. Si kanu wi hirsaaka, ngi harman ma. Mo wi le hirsa e kanu, o hirsa ya ngal ɗalon ka ko ñaama. Ka. Waddama e ƴiiƴan ɗan, ɗo kadi ko ƴiiƴan tigi tigi rufoto ɗan, damal masfuha. Amma ƴiiƴan yiltoto ɗan ka nder, ukkitoyo e teewu ngun, ɗan no aray ko maafuwun anhu, ko yaafa ɗan. Ko ɗum waɗi, Yi'aama ñande goo yumma Aysata no saggini hureere teew, no fata, tawi ndiyam ɗam no wojjita batte ƴiiƴam woni e teew ngu, waɗi ɓe lootaali. En anndi to de, fayda si koye ɓuru welugol, na yo looto. Ko ɗum waɗi hirsoowo no duwa hirsude ka laaɓi, ɓutta ka laaɓi, no laaɓi, fottina tuundiiji ɗin fof, fii yo taw teewu ngun no laaɓi. Kono enen ka men ɗoo, en fof ɗi anndi tebbel ɗin si lootaaka, aɗa anndi mo ñaami, ñaami piiji buy ɗi o anndaa. Wa lahmal khinziri, teew kose on, ɗoo kadi ko teew kose wi'aa, kono guri ngin men, ɓe wi'i leeɓi ɗin tigi gollirtaake. Ko ngi fof woni soɓugi. Ɗoo ko sunna on ɓanginta ɗum ɗon. Wa ma uhilla bihi, e kon ko wowliniraa, waɗiraa hito. A halla, anndi si ko fokkiɗo Makka si ama a halla. Alay ko wi'i, "Labbayk Allahumma labbayk." Ko ɓuri ɗuuɗude ko noon, sa hirsii ɗoo ko selli. Ko ƴiƴan ɗuman no gerto, hito hun yalta. Ma oolo wonde. Aduna noon, so tawi ko li ghayrillah, foti ko wi'ugol bismil masih, ma bismir rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ma hara niyya on ko lil jinn, ma li sahibil qabr, haray uhilla bi li ghayrillahi. Ñaamgol ngol no harmi. Faman itturra, kala ɓittoraaɗo, faaɗiraaɗo, ghayra baghin, hara wonaa bewɗo, o woowa, wala aadin, wonaa feƴƴintoowo fii o fuɗɗike ngal, fala isma alayhi, junubu fawaaki mo. Ɗii ɗoo wowlaaɗi ɗoo fof no harmi ka. Kono kala faaɗiraaɗo haa tawi gootun e ɗii ɗoo, tawi ka rewee alaa. Faaɗi, ko goo wonki maaki, yaha ma ñaama ko ko toŋanoɗaa ɗoo. Si tawii goo on naa wownooɗo ñaamude, puisque si tawii wowɗo ñaamude ko harmi, arii tawii kadi ko harmi, alaa ko ñaamee si wonaa ko harmi kon. Kono ɗa woowi ñaamude ko harmi, an a yaafay ɗa ella e mum ko a bewɗo. Ari a ñaami kon ko harmi ɗon, a winndirante junuubu, wano winndirantoɗaa junuubu, ado a ɓittaade. Ko gootum, parce que an ko a bewɗo. Tawi kadi wi'ugol ma ɓay tigi tigi on ɗoo, a ɓittorii, a fuɗɗike ñaamugol ɗoo, on ko ko fuɗɗiɗaa ɗoo bee lanna, haa heɓuɗaa ko dagi, haray an ko a yawtuɗo keerol. Ad-daruriyat tubihul mahdurat. Daruraaji ɗin daginay rentinaaɗi ɗin. Kono ɓe wi'a ad-daruriyat tuqaddaru bi qadariha. Ko beru daruri on ko woni toon pet ɗi gollata. Subhanahu wa ta'ala holli, so tawi ko ɗum ɗoo fawma waɗugol ɗum ɗoo, fala isma alayhi, junubu fawaaki on, so tawi ñaamuɗo ko harmi kon, so tawi ko ɓittende fawi mo. Inna Allaha, tabiti Allahu, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Inna alladhina, no ɓen, yaktumuna, ɓe no suuɗa, ma anzalallahu, ko Allahu jippini ko, minal kitaabi, immorde e deftere nden, ɗee ñaawooje, ɗii sariyaaji ɗi Allah jippini ka deftere. Wa yashtaruna bihi, ɓe wattitira ɗum, samanan qalilan, jawdi fanɗundi. Ulaa'ika, ɓen ɗon, ma ya'kuluna, ɓe alaa e ñaamde, fi butunihim, ɓe waɗa ka nder deedi maɓɓe, illa naara, si wonaa yiite ngen. Wala yukallimuhumullah, Allah yewtidoytaa ɓee ɗoo yawmal qiyamati, ñande darngal. Wala yuzakkihim, o sunnataa ɓee ɗoo haa lutta kon ko laaɓi ko naɓee ka aljanna. Wala hum, no woodani ɓee ɗoo, adabun, lette, alimun, muusuɗe. Ulaa'ika alladina, ko ɓee ɗoo woni ɓen, ishtaraw dalalata, sooduɓe majjere nden, bil huda, itti peewal, wal adaba, ɓe soodi lette ɗen, bil maghfirati, ɓe itti ko ɓe yaafetenoo kon. Fama asbarahum, kon ɗum haɗata ɓee ɗoo muññagol, ala naari, wona e hoore yiite ngen. Ko ɗum sakkotoo ɓe wonugol e hoore yiite, no hatta ɓe muññoo, alaa. Ma e alaa ɓurayɗo ɓee ɗoo muññagol, ɓay bee ɓe wona. Dalik, ko waɗi ɓee ɗoo no wona ka yiite muññoo ɗon, alaa ko waawi. Bi anna Allah, ko sabu Allahu nazzala al-kitaaba, o jippini deftere nden, bil haqqi, fii yo fiɓe ko selli, wowlee goonga, golliree goonga. Ɓe salike ɗum. Joomiraaɗo jippinirii ɗoo deftere nden fii yo goonga o wonu. Ɓe salike ɗum. Wa inna alladina ɓe ikhtalafu, luutondirɓe, fil kitaabi, ka nder deftere, la fi shiqaqin, ɓe luutondira, baidin, woɗɗungal. Deftere nden ko ko mooɓindira, hinaa ko luutindira. Laysal birra, wonaali ɗiggere nden fof no mooɓondiri, moƴƴere nden fof mooɓondiraaka Allah subhanahu wa ta'ala. An tuwallu, nde fewtinirton tun, wujuhakum, geece mon ɗen, qiblal mashriq, ɓanngal funnaange, wal maghribi, e hirnaange. Wi'ugol tun miɗo juula, ɗum tun gaynata. E on ko moƴƴo ka yiɗaa o, emo juula. O jaaraama ko juulata kon ko geɓal e geɓe moƴƴere nden. Kono ko ɗon haaɗi. Oya. Moƴƴere nden fof mooɓondiraa e juulugol tun dey. Laysal birra, yani laysal khayra, jami al khayri inda Allah fi tawajjuhi fi salati ila jihati al mashriqi wal maghrib. Fof mooɓondiraa ɗon dey. Na ɗum tun woni moƴƴere nden. Walakin al birra, ko moƴƴere nden mooɓondiri tawa nde hawtete mum few, moƴƴere nden fof hara no hawti ɗon. Man amana billah. Ko ɗum fuɗɗorte taw, na juulugol tun. Sirko o ko juulata ko fus. Ko on gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, gomɗi ñalaande sakkitiinde nden, wal malaa'ikati, e malaa'ikaaɓe ɓen, wal kitaabi, e deftere nden, wan nabiyina, e annabaaɓe ɓen, wa atal maala, o jonni jawdi makko ndin, ala hubbi, hoore yiɗugol ndi. O jonni ndi dawil qurba, joomiraaɓe ɓattondiral makko ngal, Wal yatama, alyantimaɓe ɓen, wal masakina, miskinooɓe ɓen, wabna sabili, e ɓii laawi ɗin, kaliiɗo e laawol. Wassailina, e torotooɓe ɓen, wa fi riqabi, e fii rinɗooɓe ɓen, ma hettugol prisonnier ɓe ɓen. Wa aqama salata, non o ñinni julde nden. Wa ata zakata, o totti zakka on. Wal mufuna, timminayɓe bi ahdihim, haldigal maɓɓe, ida ahadu, si ɓe haldidaama. Wassabirina, e muññoto ɓen, fil ba'sa, e nder sattendeeji ɗin, waddarra, e nder lorraaji ɗin. Wa hinal ba'sa, e saanga hare nden satti. Ulaika alladina, ko ɓee ɗoo woni ɓen sadaqu, goonguɓe, wonde ɓe hawtiti moƴƴere nden. Wa ulaika, ko ɓee ɗoo non, humul muttaquna, woni hulooɓe Allah ɓen. En sa faala annde siɗa hula Allah, metta fi ara e ɗoo dartuɗaa. Ya ayyuha alladina amanu, ko onon ɓen goni ɓe kutiba, windaama, farlaama, aleykum, e hoore mon, alqisasu, yottondirgol, fil qatla, ka fii waru hooreeji. Warindirgol ngol yottagol no e muɗum. Maktubun alayna aidan. Al hurru dimo, bil hurri, o yottote sabu dimo. Wal abdi jiyaaɗo, bil abdi sabu jiyaaɗo. Wal unsa suddiiɗo, bil unsa sabu suddiiɗo. E est-ce que ɗee ɗoo ko ala zahirihi, kaa ko an nafsu bin nafs? Haqiqatan ko an nafsu bin nafs. Yuqtalu rajul li ajli an qatala imra'a. Gorko no wariree so wari debbo. Kono est-ce que non haray dimo no wariree sabu jiyaaɗo? Ɗon on, oye. Puisque jiyaaɗo no mari coggu, no mari ko jelu. Terme haa fotte, dimo non maraa ko jelu. Ɗon haray, yani wonaa mutakaafi yonondira. Kono dimo gorko e dimo debbo no fota. Ɗum ɗon telen ka waru, an nafsu bin nafs. Voilà. Ko ɗum ɗo woni ko Cheikh Salih Samin jicci, ko min janngi kon e ɗee balɗe neɓaltooɗe ka deftere makko wiyeteende Mudakkiratu Fiqhin. Naam. Subhanahu wa ta'ala holli, winndaama e hoore mooɗon wonde warindirgol ngol, ko si yottaama, ko ɗum ngurndan ɗan feewa. Wa fil qisasi hayatun. Kono welaa yiide. Si warɗo o warete, warugol accay few. Kono o sokugol, ɗum ko ɓeydata yimɓe ɓen ko janngugol bandiyaagal. Ko woni wo ko yo soke tun. No woodi wonde woɓɓe, ara ɓe ŋelira e bandiyaagal ngal, ado ɓe sokaade, wa saanga ɓe sokii. Parce que ɓe soka ɓe ɓura ŋelude. Faman ufiya lahu, kala yaafanaaɗo ɗum, min akhihi, hara ko siɗɗo makko yaafii mo. Kono non ko o yaafii mo kon, shay'un, ko yore ittugol seeɗa. Ufiya lahu, o yaafanaa, wonkii makko kin itteede. Ɗum woni yaafaafuye nde o. Man ufiya lahu, on yaafanaaɗo ɗum. On mo wonkii mum yaafaa gaayi itteede, ɓay o ittii wonkii mo siɗɗo makko. Hara ko on mbo yaafanii mo min akhihi, ko immorde mo siɗɗo makko, ko siɗɗo makko yaafanii mo. Ko ɗum waɗi ɓe warugol julɗo hollataa a heeferɗii dey. Ɓay ɗo ko min akhihi. Kono non ko o yaafanii mo kon dey shay'un, seeɗa no ton. Ko wiyetee kon diya. Ɗo diya on ko shay'un si eɓɓindiraama e wonkii kin. Haray kono non, fattiba'un bil ma'ruf. Haray diyeteeɓe ɓen, ko yo ɗaɓɓitir diya on no moƴƴiri e nder duuɓi 3 fof. Haray ko ɓe nennangoya, ɓe yoɓira e nder duuɓi 3. Ɗum woni fattiba'un bil ma'ruf. Ɗo ko diyeteeɓe ɓen lanndorta diyooɓe ɓen no moƴƴiri. Bil ma'ruf no anndiraa non. Ma'rufi ɗo ko ɗum ɗo kadi woowunoo ado l'islam on arde, islam on ñinni ɗum. Ko ɗo islam wi ma'ruf. Waɗi ko Quraysh hettunoo mo wari hoore o yoɓay gelooɗi 100. Islam on qirriti. Bil ma'ruf. Wa ada'un e tottugol ilayhi e jonneteeɓe jawdi ndin bi ihsani no moƴƴiri. An kadi ko taw ɓernde ma no laaɓi, ɗa wakkiɗa annde ko wonkii ma wonanoo e soleede. Ko ɓay tun ɓe yurminiima haɗi ki solee. Jooni non si jawdi hewtinaama e wonkii ma kin taway, han, jawdi ndin ko seeɗa. Ndaaru on seeɗa no moƴƴiri, no laaɓiri jonnitaaɓe. E nder duuɓi 3 fof newnaama. Zalika, jaɓugol diya, acca ɗon qisaasu on, takhfifun ko foygintinande min rabbikum immorde ka Joomi mooɗon, wa rahmatu e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Waawno wiide yottagol ngol ko ɗum tun, goɗɗum ngo alaa ton. Diyugol wo alaa. Faman i'tada, kala ɗaɓɓituɗo ba'da zalika, ɓaawo nde diya on gasi. Wi, "He, menen mi amiti jawkal ko, he, hettu jawkal ngal ko wonki ki men faltanani." Falahu, no woodani waɗɗo ɗum on adabu lette alimu muusuɗo. Firtataake haray hannde kadi. Walakum, no woodani fil qisaasi e warindirgol ngol, si mo wari yo ware. Yani warugol warɗo. Si tawi ko nde ñaaroore woni e leydi, haray ɗo mari e nder ndin ɗon leydi ɗon hayatun ngurdam welɗam, ngurdam ɓuttuɗam, ngurdam deeƴuɗam, ya ulil albaabi, onon joomiraaɓe nenɗi ɓerɗe, ɓe tawi ɓerɗe mum bonaali, parce que fof faamataa ɗum ɗo. La'allakum, wonno jo onon, tattaquna, reenoto e warugol ngol, puisque si a warete tun, a reenoto e warugol. Ay no weeɗo e, ay si o ɗo wari, en wari o kadi ɗo warɗo, ara en heɓi waraaɓe ɗiɗo, ara en perdi ɗo ɗiɗo. Jooni ɓay en perdi gooto, muññoɗen ɗon, sokken o ɗo o hetto. O yalta ɗum kadi o wara goɗɗo. Haa e ɗiɗon perdaama ka. Yiiɗo o ɗo no wara waɗa ka e ɗiɗon peewal ɗon kadi wara goɗɗo. Anndi en perda woni ɓe buy. So o warano, kanko waroowo on o waraama. Yiwɓe haa o ɗo wara ɓen suusata, sifa ɗum rewne e maɓɓe, ara eno wargol ngol lanni. Kono ko saaku maaro e 50 000 enen kam eɗen ɗo. No waɗi wargol ngol no ɗuuɗi, ha? Hay mo woppu ma o yennete. Kutiba farlaama aleykum, e hoore mon, ida hadara, si tawaama, ahadakum, goɗɗo mo, almawtu, mayde nden. Si goɗɗo mo wuuri haa mayde nden ari tawi mo. Ɓay ko ɗum ɗo sakkitorta. In taraka, si tawi mo acci khayran jawdi. In taraka, si mo acci khayran jawdi. Alwasiyatu, wasiyanagol, lil walidayni, mawɓe makko ɓen, yumma e ɓen. Wal aqrabina, e ɓattondiraaɓe makko ɓen. O wasorana ɓe bil ma'rufi, no moƴƴiri. Haqqan, ɗum ɗo ko tabituɗum, alal muttaqina, e dow hulooɓe Allah ɓen. Oɗo aya no woodi ko ɗuyta e makko seeɗa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La wasiyata li warisin." Ɓee ɗo fow no wasiyane si ɓe ronata. Kono si ɓe ronay, ɓe wasiyantaake. Ko ɗum waɗi neene e baaba on ɗo yalti ton. Ɓay ɓen ɗon sakkataake e ronugol ngol. Amma noon aqriba on, tawɗo ronay e aqriba on, ɓay si neene e baaba alaa ɗon, no woodi e aqriba o ronooɓe. Si ɓe ronay, la wasiyata lahum. Amma noon si ɓe ronata, siɗa mari ɓiɓɓe, ɓay siɗa mari ɓiɓɓe reedu, aqriba on fof pottoto. Haray ko luttande kadi ko neene e baaba, e siɗa mari ɓeyngu. On so e neene gooto, ɓe bappiraaɓe, ko yaa e kaaw, ɗum ɗo fof haray barti. Ɓen ɗon alaa hay huunde ko watta ɓe wasiyane. Siɗa faala, aɗa waawi ɓe wasiyanaade. Surtout siɗa woodi ɗo ɓe ronnditinoɗaa, tawi ko an fawti ɓen ɗon fayda, a yii a maayay woni, a anndaa si ɓiɓɓe maa ɓen tammbitoray wano tammbitoraynooɗaa non, haray ɗon on no moƴƴi ka wi'anaa, si mi maayi e jawdi an ndin, haray on ƴettay ɗon 10 millions maa 5 millions, haray yo naata taɓal jawdi ndin tigi tigi, e wasiyanoɗaa yaay maaɗa, maa kaaw maaɗa, maa bappa maaɗa, maa koto maaɗa, maa ɓiɗɗo koto maa, maa ko nantata e muuɗum. Faman baddalahu, kala wattuɗo wasiye on, ba'da ma sami'ahu, ɓaawo nde o nani wasiye on, fa innama ismu, anndu zunubu, ko wattete wasiye o ko, ala alladina, fay ka ɓen, yubaddiluna, ɓen wattata wasiyeeji. Inna Allaha, pellet Allahu, sami'un, ko nanoowo, alimu, annduɗo. Yimɓe men ɓen respecti ɗum ɗo. Wasiye on no teddina e juuɗe meɗen haa ɗo. A ɗuuɗataa yiide goɗɗo no bonnita wasiye. Yimɓe ɓen noon hannde no fenude ka wasiyeeji. Ɗum noon kadi ko nde harmunde noon. Sikkugol ɗo ko neɗɗo malete, ko si neɗɗo mo alaa mbeleeɗa e seeɗa ardike juulugol mo ka fure on. Taɓɓita ɗon fenaande, a wasiyino de yo kaari juulu mo. Hara wasiyanooki few. Tawi jaɓu waɗugol ɗum ko fenaande noon. Juulugol fure, ardiiɗo e ardaaɗo no fota ter, puisque gooto taqriban wowlanta oya ko wowlata ko, lontotaako mo kadi. No imam on waɗaaɗo yeeso ko ardo on du'orta noon, kono ɓaawo ɓaawojo du'orta. Julde nden ko fawaa jaɓeede ko e dow juuluɓe ɓen, si heɓike e nder maɓɓe tel, wonaa si julnuɗo on wonii huunde kaari. Ko si e nder juuluɓe fure on woni 40 ɓe sirkanta Allah, valeur hara heɓike. Wi'aaka si tawi julɗuɗo on, julnuɗo on sirkanta Allah, haray valeur heɓike. Ko si tawi juuluɓe ɓen yonii tel, ɓen ɗon tawata waɗataa ko boni. Luttuɓe ɓen fof si ko bonnooɓe, ella o alaa. Donc alaa ko goɗɗo kereya ɗon fenaande, wi'igol, ɓe wi'ino ko ɗum ɗo. Ko wano noon kadi wi'igol ko e berɗe kaari o wi'ino. Ma o wi'ino kaari en lootan, hara o wi'aali few. Kerewgol ɗen penaale ko huunde harmunde noon. Julɗo fenataa. Few. Faman khaafa, kala huluɗo, min muusin, murde wasiiɗo on, janafan, ɓoylaare, aw isman, maa zunub, fa aslaha, o moƴƴintini wasiya on, baynahum, hakkunde wasiyaaɓe e muuɗum ɓen, fala isma alayhi, zunubu fawaaki mo. Ella o alaa. So wasiyike ko ɓoylii ton, mo ma yetto mi ɓiɗɗo an kaarijo, mi jonni mo parcelle kaarijo, luttuɓe ngo fanki tun. Si ronooɓe ɓen fof ɓe dagini, haray dago, kono tawi ɓe daginaali, haray ko yo senndite kadi. Haray e wasiya on sella. Ɗo awa, si mi maayi ɗo, on ƴettay ɗon 10 millions mahanon mi église ɗa. Ɗon o wi. On koye wurte waɗa e juulirde, makaan église o. Ah? Ko noon haray koye rectifié. Ɗon ella o alaa e muɗum rectifiugol ngol ɗon. Allah subhanahu wa taala o nanngitirta moƴƴintin ɗon ko moƴƴintini kon. Déjà moƴƴintin ɗon mara zunubu. Inna Allah, pellet Allah, gafurun, ko yaafotooɗo mo, rahimu, yurmeteeɗo mo. Kanko moƴƴintin ɗon. Ɗum kam no waawi nafude wasiiɗo on tigi, O wasike ɗo ella rectifié. Nafay mo e ɗi accude ɗo ella, ella on golla. Parce que en tant que ella no gollude aray, kereyuɗo mo on, bone on no yande mo. Ya ayyuha alladina amanu, kono ɓe gondi ɓe, kutiba alaykum, farlama e dow mo, as-siyamu, horugol ngol. Kama kutiba, no farlilano, ala alladina, e dow ɓe, min qablikum, adiɓe on, la'allakum, wonno joni on, tattaquna, renoto e Allah. Ko ɗum ɗo woni sabu farlugol korka, wonde goo on ko hollugol en na enen tun fawa horugol, woɓɓe kadi fawano ado meɗen, mais ara qualité no horiten no gasa no seeɗi. Kamɓe hari ko kange fuɗi ha kange muti, ɓaawo ɗum kadi haray ɓe niɓɓinayno hawnaki huntagol ngol, ko wan noon kadi hari ɓe mara sullaari, haray piiji tun woni e nder korka maɓɓe kan hari. Enen noon korka men kan no mari huntagol law, sullagol tardivement, ko ɗum woni takko ka tawata weetata ɗon, ɗen newnana ɗum ɗon, ɗano fina ñaama, ɗum ɗo fof alay ɗen newnana, renndugol e sonnda men ɓen e suuma e ɗum ko enen tun heftana ɗum ɗon, ɗum kadi ko déjà ko ñaawore sakkitide na ɗum adino. Ɗin ɗo fof ko maslahaaji ɗi waɗana ɗen. Alay noon korka kan no haani on tigi reeno e ko harmi ko fof, ko la'allakum tattaqun. Ayyama, ñalormaaji, ma'dudat, limaaɗi, ɗum kadi ɗuuɗa. Ka goɗɗo yi'u balɗe 29 ma 30 no ɗuuɗi. Ayyaman ma'dudat. Ɗum ndu kan no juuti nani. Ndu ɓura luttude ɗi. Ñallal suuma e ɓuraɗe a ñalle, lewru suuma e ɓuraali a lebbi. Ñalormaaji limaaɗi. Faman kana, kala laatiɗo min kemo maridan himo nawni, aw ala safari ma hoore voyage, fa iddatu yo limu min ayyami ñalormaaji ukhra goɗɗi goo hoora, place ko hoorayno koye suumaye. Kanko suumaye pottinama naɓama ñalaaɗe goo, kono wowlaka ko ñalaande wonde. Wa ala alladina no fawi ɓen yutiqunahu taqanaɓe hoorugol e hoore karhan, no fawi ɓe fidyatun sottigu. Yutiqunahu on, ko adorno ko hay si on tigi no tagana, hara mo tagana o mara problème fus. Parce que ko deuxième farle ɗon ni. Ara nun ɗum ko aya ɗa. Ɗimmun ɗum ari tigi tigi on hiɗa wawi hoorde, hiɗa wawi accude. Donc ɓuran ma watta, ko a hooruma ya sot. Woni Ibn Abbas makiri. Ɗa fawi ñamude ñallal ngal, ñammina miskino ɓe coggu muɗum. Ɗa wawi hoorde ñallal ngal. Hari ko waɗɗa e mum wo, ella o ala e mum. Ko ɗum waɗi jomiraɗo fidiyatun ko sottorgol ta'amu miskini, ñammingol miskino. Kono ñaawore nden itta e hoore jama on fop, nde watta e hoore seeɗaɓe, sowiɓe ɓen, ɓeyɓe ɓen, mawɓe ɓen, ɓeɗo tatto no kafi nde ñaawore ɗo. Lurral janal no hakkunde sowiɓe ɓen, ɓeyɓe ɓen, si ɓen ɗon ñawlori sabu boboɓe maɓɓe ɓen, est-ce que haray ko honno ɓe yoɓirta? Ko mi faami kon, madhabuji tati no ɗon. Oya madhabu no wi'i, si ko sabu goɗɗo, ko ɗum woni ko woni ka reedu kon ɓe ñawlori, ma ɓiraɗan heɓata ko, tawi ɓe hoori, ala ka itte noggo bobon ku yeeboto ko ɗum waɗi ɓe ñaami. Woɓɓe wi aray, so ɓe yoɓi ñallal ngal kadi wonay go'o, kono kadi ɓe etay, wona ɗiɗi. Ɗum ko karamakoɓe goo. Karamakoɓe goo maaki, a, mawdi ɓe yoɓay ñalle ɗen, kono ɓe etata. Karamakoɓe goo maaki, ha, ɓay ɓe ko woɓɓe soowi, ɓe etay tum, ɓe hoorata ɓe yoɓa. Ko ɗum ɗon noon ɓuri marde konnguɗe e juuɗe sahaba en. Ko mazhabu ɗon ɓuri wonde raaje. Faalaɗo o yaha ndaara ka Tamamul Minna fi Fiqhil Kitabi wa Sahih Sunna li Adil al Ajazi. O laɓɓini ɗum ɗo pos. Faman tatawwa, kala gattuɗo khayran moƴƴere, ko ɓeydite hoore ko waɗana kon ta'amu miskin, fa huwa khayrun lahu, ko moƴƴere wonande mo. Sa ñammini miskinoɓe 10 e law ala. Si kala ko goto wiya. Ko ñamminirte miskin on kon, hara yonay goto. O waɗi koye waɗa, yonata tato e law ala. Ko tawata ko goto ñamata kon simple, so waɗi ko weli ɓuri ko wowi kon e law ala. Faman tatawwa khayran fa huwa khayrun lahu. Ɗum ɗo ko a minimum jomiraɗo waɗi ta'amu miskin, ko fandi o yani. Amma ko ɓeydi ɗon kon, ko an andi ko an to waɗata wolorde. Ko waɗi no wawa hoore ɗo 30 lewru ndun, ko fawi ma tigi tigi ko ñamingol miskin ɓe 30 coggu ɗum ɗo. Mais sa ñamini 60 e law ala. Ɗum ɗa ko tatawu. Ko hita ɓe fanɗu tun moyen 30. Ila wawi wadde maaro kadi, si en wii ko muudore, muddu ñamminta ma ko kilo, feccere kilo, ma kilo, ma 2 kilo, a wawi wadde nema o kadi watta mbuuɗu, ella wala. Man tatawwa khayran fa huwa, ko noon asli on ko etugol nema on tun. Wa an tasumu, ko de hoore ton, khayru lakum, ɓuri moƴƴande en, kuntum ta'lamuna, so laati ko andi ko ne korka e moƴƴere. Shahr Ramadan, lewru suumaye, Alladi, ndu lewru, unzila fihi, ndu jippina e nder mum, alqur'anu, alqur'anaare nden. Hudan, qur'ana ko peewal, linnas, wonande yimɓe ɓen, wa bayyinatin, ko ɓanginde, minal huda, e morde peewal ngal, wal furqanu, ko sennindirde ko boni e ko moƴƴi. Faman shahida, kala seeditiiɗo, minkum, e mon, ash-shahra, lewru ndu, falyasum, yo hooru ndu. Kala wuurɗo haa ndu ari ndu tawi mo tawi o waya sa o nawna, yo hooru ndu. Ko ɗum woni shahada ɗo. Ina wi'gol yiiruɗo gite, sinaa ɗum korka fataako bunɗo. Fataako kadi wonde e fammeeji ɗin, fawataako e ndungu kadi sinaa nde juuti. Hay wonde wona e ɗo balɗe tati aɗa yiya sumayee. Wa man kana, kala laatiiɗo, maridan, no nawni, Joomiraaɗo filliti an sikkata sansama. Aw ala safari, ma e hoore laawol, fa iddatu, yo limu, min ayyamin ukhra, ñalaaɗe goo. Yuridu Llahu bikum, Allah no faandorani on al yusra, ko newi kon, wala yuridu bikum, o faandoraaki on al usra, sattinangol on, mettinana on fii. Wali tukmilu iddata, fii on limu ko Joomiraaɗo faala yon horu, ko limon haa timma tis. Fiigol ɗo balɗe ɗiɗi ko mayɗe ma tati. Yani jom ɓen hannde ko ɗowtitere. Awa Laylatul Qadri on waɗaama. Ɗen luttuɗe ton ko mayɗo ko faalaaɗo hoora. Faalaaɗo hoorata. Mo jogii wowlul ɗum on wi o adday ka o itti ɗum. Ɗum sattiray mo. O Joomiraaɗo laɓɓini pos goo on ko shahar Ramadan, shahar ko lewru. Ɗiɗi on ko ayyaman ma'dudat, ɗe lima haa timmi, kalkila haa yiitidi. 29 ma 30. Tati o wali tukmilu iddata. Fa salike ɗiɗo fof a ɗaɓɓi ko wowla. Haray a lundike Alqur'aana e Sunna. Amma yennugol Nelaaɗo, ma yenna Jibril, ko huunde bonde non. Puisque wi'gol ɗo a suumaye ko ñalaande wootere arno, kono ko paho yewta, ko yewti ko Allah, ko yewta ko Jibril ma Nelaaɗo. Hombo e ɓen ɗo payɗi? O wi ñalaande no ari hoore nde to, o wi yo. O wi balɗe 10 no ari hoore nde, o wi yo. O wi lewru no ari hoore nde, ɓe ni, "Ah, non, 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 ka wootere." Ɗum ko Nelaaɗo e Jibril wonɗa yennude ɗo. Nelaaɗo payɗa hannde e janngo, Jibril payɗa hannde e janngo. Ɓe yewtete ɗum, ɓe nanira non. Hakke ko ɓe faalano nanngude ko Nelaaɗo addante, ko Nelaaɗo ko faala nanngude. O faali tan rewtaade ara Jibril no janndude mo. Joomiraaɗo wi, "La tuharrik lisanaka li ta'jala bihi, inna alayna jam'ahu wa qur'an." Yimɓe ɓen duwaaka wolde ko haana wolde kon. Allahu tabaraka wa taala o wi, "Wal tukmilu iddata," fi on timmin limoore nden, "wali tukabbiru llaha," yo mawnin Allahu ala ma hada, ko e dow ko fewni on hoorugol suumayee kon. Ko lewru moƴƴuru ni o hawrindini on e muɗum. Kono ka julde iidiire ɗo, si juldaandu yiyaama ɗon haa yahe ka iidi ka suumayee ɗo, kono tentuno yo julɓe ɓen wi ɗon, "Allahu akbar, Allahu akbar," kono ɓe jaɓataa wolde ɗum. Ko haala wii goo ɓurani ɓe. Wala illa koye wonde jooni on tashkuruna, on jarnay Allah. Wa idha sa'alaka, si landike ma ibadi, jiyaaɓe am ɓen, anni, fii an, fa inni, yeeto ɓe, min qaribun, ko mi ɓattiiɗo, ujibu, miɗo jaabo, da'wata da'i, du'a du'iiɗo, idha da'ani, si ko min o du'iri. Tawi ko min tun o tori, mi jaabinay, ko sarti on non. Go'o. Falyastajibu li, yo ɓe nooto lam, miɗo noddi ɓe taw, yo ɓe nooto. Ya ayyuha alladhina amanu if'alu kada, ya ayyuha alladhina amanu la taf'alu kada, yo ɓe jaɓu ɗum. Ɗiɗi. Wal yu'minu bi, yo ɓe hoolo lan, ɓe fellitu mi jaabinay du'a. Nde hiɗa du'o yo taw anta qaminun anna du'aka sustajab. Jadirun an tustajaba, tawa hiɗa an tigi hiɗa anndi ɗa fodde e jaabinaneede. Ko a ahlan lil ijaba. Mais an tigi hiɗa anndi ko a bonɗo, hiɗa anndi hay si ko goɗɗo wonnoɗa e waɗde ko waɗɗa Allah kon, ko wonɗa e waɗde Allah kon, hay si ko ɗimmo ma wonnoɗa e waɗde ko wonɗa e waɗde Allah kon, ɗa anndi so a noddii mo nootaako. Allah le no ɓuri kala ko ɓuretee kon. Ko honno noddirta Allah kan hiɗa waɗde mo kon ko wonɗa waɗde o nooto? Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, wonno jooɓe feeway. Joomiraaɗo wi, "Uhilla lakum," daginanaama, "laylata siyam," jemma hoorugol ngol, "arrafasu," renndugol, "ila nisaikum," faade e sonnaaɓe mon ɓe. "Hunna," sonnaaɓe mon ɓe, "libasul lakum," ko conci mon ɗon, "wa antum," onon, "libasul lahunna," ko conci maɓɓe, gooto kala e mon surra e oya. Wa alima Allahu, Allahu on anndi, annakum, onon, kuntum, on laatinoke, takhtanuna, eɗon janfotono, anfusakum, hoore mooɗon. Fa taaba alaykum, o jaɓi tuubu e dow mooɗon, wa afa ankum, o yaafike on. Hari woɓɓe mon renndudude e sonnaaɓe mum ɓen jemma hari nde ɓe newnanaaka. Fal aana, jooni, bashiruhunna, soccondire e maɓɓe, wabtagu, ɗaɓɓon, ma kataballahu lakum, ko Allahu farlani on e maɓɓe kon, ɗum ko ɓiɗɗo. Ko ɗum holli kadi ɗo renndataake si wonaa ka farju, duburi o renndataake. Ɓay ko ma kataballahu lakum, ɓiɗɗo heɓortaa e duburi. Few. Wa kulu, ñaame, washrabu, yare, hatta yatabayyana lakum, haa laaɓana on pos, al khaytul abyadu, ciifol danewol ngol, min al khaytil aswadi, morde e ciifol ɓalewol ngol, min al fajri, taa ko fajiri on feeri. Ñaame haa ɗo. Ko wiiɗo kutiba alaykumu siyama on wi ñaame haa ɗo, huunde nuskaali o aya. Fus. Ko ɗo harmata ñaamugol ngol. Amma ɓaawo ɗo fof, harmata ñaamugol. Ko winndetee ɗo, atta miniti 5, atta miniti 10, acca miniti 15, ella o alaa nde accata ɗum ɗon. Ella o alaa. Kono noon so a ñaami ɗin ɗi ɓe wi accu ɗon, ɗin 10 ɗi ɓe wi ɗon, so a faala pottinay ɗi an. Lorrata korka ma ka fus. haa hentoo. Sa ɓantike an tigi a yi'ay si tawii na cuddi suumi, hara ɗa reeni, e ino ciifol danol ngol, ino ceefol ɓalewol, ko ɗon harmata ñaamugol. No woodi ɓe a hadiise Jaabir non, lanndina, o lanndano, Nelaaɗo ko jelu, awa intervalle, waɗayno intervalle, ɓay ko embere ko aayeeji 50 janngetee, wi'ɗen ɗum na ñannde o. To ko hadiise goo no e hadiisaaji. Woɓɓe ñaamino haa towna ngawlu mum ngun, ndaara si e gaara hun kun. Ɓe sikki gaara hun ko tigi tiyoy goy faanda. Ɓe ƴetti koye ɓe ɓalehun e dane, ɓe wallini ka ley ngawlu. Ñaamaaɓe ndaara si ɓe ay ko, si tawi ɓe yaali ko ɓe wakkilo kadi. Ɓay ɓe lanndike Nelaaɗo, Nelaaɗo maa kana yoɓe, ɓe maa, ina kun gaara hun ɗo faanda, ko gaara hun kun kammu ɗo. Naam. Summa atimmu siyam, hooti ɓe timmina korka kan ɗon ilal layli faade e jemma on, ko ɗum ɓe hoora ɗon haa jemma on ara. Arugol jemma on ko mutugol naange. Wala tubashiruhunna, tan soccondire e sonnaaɓe, wa antum onon aakifuna ɗon ufini fil masajidi ka juulirɗe. Tilka ɗe ñaawooje, hududullahi ko keeri Allah ni, fala taqrabuha, wata on ɓatto ɗe. Kadhalika ko wano non yubayyinu Llahu, Allah ɓanginirta ayati, aayeeje makko ɗe linnaasi wonande ɓe, la'allahum wonno jo yimɓe ɓen yattaquuna ɓe reenoto e Allah. Wala ta'kulu, wota on ñaame, amwalakum, jawle mon ɗen, baynakum, hakkunde mooɗon, bil batili, ta ko meere woni sabu ɗe ñaama. Foti ko wondoore fenaandeere, foti ko jattugol ma nguyka ma ngeenaari, foti ko riba ma ko nande mum, ɗum fof ko ñaamirgol jawdi bil batili. Wota on ñaamire ɗum. Wa tudlu biha, jonniton sabu majje ilal hukkaami faade e ñaawooɓe ɓen. Allah no annduno ñaawooɓe ɗuuɗuɓe ko ɓoyli ɗum. Ilal hukkaami ka. No ayni so senndaali ɓe tawde. Allah no anndi ñaawooɓe ɓen, justice ji ɗin, juge ɓe ɓen, ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe ko ñaamay ngeenaari. Li tudlu biha ilal hukkaami. Ko ɗum waɗi woɓɓe jaɓataa janngude hay ngal ganndal ɗon sakko ta ƴettu on poste ɗon. Sabu ko poste mo anndanɗaa hoore ma no weli fii. Piiji ɗiɗi fen ɗo no weli ñaamugol ko harmi. Golloowo e banque e golloowo e ka justice. Ɓee ɗo ñaamugol ko harmi mettanaa ɓe fii hay seeɗa. Li ta'kulu, fii yo ñaamu fariqan fedde, fii yo ñaamu fariqan fedde min amwali nas jawle ɓen bil ismi ñaamira sabu junubu, wa antum onon ta'lamuna hiɗon anndi. Yas'alunaka ɓe lanndoma anil ahillati fii ɗi lebbi. Ko fii honɗum ndu lewru aranta? Ndu ara ko ndu toso kunni. Ndu yaara ɗon doy doy haa ndu janɗa haa wona kunnawal. Yilto arta toso kun kadi haa wonta toso kun hilal. Qul yeeto ɓe hiya ko ndu waɗiranaa non, mawaqitu ko waqintinanaa ɗum linnaasi yimɓe ɓen. Ko yimɓe ɓen anndu ko lewru ni. Wal hajji e kadi fii hajju ngun. Koyo, yani hume ɗon, eddaaji ɗin, fiilayeeji ɗin, yani piiji ñaawooji jokkuɗe yimɓe ɓen, tawa ko ɗon humondiri. Hajju ngun kadi ko ɗon humondiri. Wa laysal birr, wonaali moƴƴere nden, bi an ta'tul buyuta, nde ardanton cuuɗi ɗin min zuhuriha ka ɓabbi majji. Karamokooɓe goo sikkay ɗo ko kinaaya woni ɗo, ko faandaa ko, faandaaka no tawa e moƴƴere nde renndirton sonnaaɓe ɓen ka duburuuji maɓɓe. Ɗo naa fii sonnaaɓe faandaa few. Ɗo ko tigi tigi hajjaynooɓe ɓen hari ko ka ɓaawo cuuɗi ɓe yaltirta. Sikkugol junuubi maɓɓe ɗin no ka dambugal fii wota ɓe hawru e majji. Ɓe artira toon kadi fii wota ɓe rewtan ɗi. Kono ɗum ko pagayno. Hiɗa anndi buy e meɗen yaltirayno e ɓaawo cuuɗi yaha ɗaɓɓere. Sikka ko ɗum okkoyta ɗo. Woɓɓe yaltiri ɓaawo ɓaawo haa maayi toon, ka yaari toon. Ɗum tawaama jaga na intérêt o. Walakinnal birra, ko woni moƴƴere nden, man ittaqa, ko reeniɗo Allah subhanahu wa ta'ala, wa atul buyuta, ɓe ardani cuuɗi min abwabiha, ka dambuɗe majji. Wattaqullaha, reene Allahu, la'allakum, wonno jooni on, tuflihuna, on malete. Wa qatilu, haɓe, fi sabilillahi, fi laawol Allah ngol, haɓon alladina ɓen yuqatilunakum, ɓe no haɓa on. Wala ta'tadu, wota on ƴaggitu. Inna Allaha, pellet Allahu, la yuhibbul mu'tadina, yiɗaa ƴaggitooɓe ɓen. Waqtuluhum, waree ɓe, haythu saqiftumuhum, ka tawɗon ɓe wo. Wa akhrijuhum, yaltinee ɓe, min haythu akhrajukum, nokku ka ɓe yaltini on ɗon. Wal fitnatu, shirku, e keeferaago, ashaddu, ɓuri bonde, ɓuri tiiɗude, minal qatli, e di warindirgol ngol. Wala tuqatiluhum, wota on waree ɓe, indal masjidil haram, ka juulirde Allah hormanteede, hatta yuqatilukum, haa ɓe wara on fiihi ton. Fa in qatalukum, si ɓe wari on, faqtuluhum, waree ɓe. Yani, si ɓe cokkiti on ton, yotte. Kadhalika, ko wano non, jazaa'ul kafirin, warugol keefeero e lebbi hurum ɗin, ka leydi Allah hurum, ɗum ko koyeera non, ko yoɓetee ɗum wo ko keefeero ɗaɓɓitoowo e ɗii ɗoo lebbi. Fa in intahaw, si ɓe haɗitike, fa inna Allaha, pellet Allahu, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Wa qatiluhum, haɓee ɓe, hatta la takuna, haa hara laataako, fitnatun, shirku, wa yakuna ad-diinu, diina kan fop wonana lillahi Allahu. Fa in intahaw, si ɓe haɗitike, fala udwana, ɗaɓɓetere alaa, illa ala zalimina, sinaa hoore tooñooɓe ɓen. Ash-shahrul haram, haɓugol ka lebbi hurum, bish-shahril haram, ko si tawi tun ɓe haɓi on ka lebbi hurum. Wal hurumaat, lebbi hurum ɗi fop, qisaasun, ko yottagol, ɗaɓɓitugol alaa. Faman i'tada, kala ƴaggituɗo, alaykum, e dow mon, fa'tadu, ƴaggite, alayhi, e hoore makko, bi misli, yeru, ma i'tada alaykum, o ƴaggite dow mon kon. Wattaqullaha, reene Allahu, wa'lamu, annde, anna Allaha, wonde Allahu, ma'al muttaqina, wonde hulooɓe Allah ɓen. Wa anfiqu, sakke, fi sabilillahi, fii no laawol Allah ngol yaarira yeeso. Wala tulqu, wota on fere, bi aydikum, juuɗe mon ɗen, ila tahlukati, faade ko halkata on. Julɗo jooɗagol a watta jihaade, finansata fii diina, ko naadugol juuɗe ɗen e ko halkata mo. Wa ahsinu, moƴƴine. Inna Allah, tabiti Allah, yuhibbul muhsinin, mo yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Ko ɗum woni firo aaya on. Laawol kisal. Ina wiigol ɗo, wota on jokkito heeferaaɓe ɓen ɓe ɓuri on, ko ɗum woni, na ɗum woni ɗo de. Abu Ayyub al Ansari, kanko firi oo ɗoo aaya. O wi buy no janngude o, kono faamaali mo. Oo ɗoo ko jooɗagol hara cippiraali e heeferaaɓe ɓen, finance fii muɗum, daroo no ɓe haɓire. O wi ko ɗum woni ɗo bugagol juuɗe mum ɗen e ko halkata ɗum. Wa atimmul hajja, timminire hajju ngol, wal umrata, umra, lillahi, fii Allah. Taw on timminire ɗum fii on wi'e alaaji. Wota on timminire ɗum fii on anndane. Wota on timminire fii anndoygol nokkil. Timminire hajju e umra lillahi. Joomiraaɗo yo, fa in uhsirtum, so on sakkaama non, so on fokkiti hajji on sakkaama, wono e ngaal hiɗen hulani Lagine, haa ta en naato e ihsaare e ngaal. Allah yuhsirana al Ebola. Ta Ebola waɗu ihsaare Lagine, Sierra Leone e Liberia. No holɓini moƴƴa no, puisque Saudi waɗi sart hajjoygol meɗen ngol. L'OMS wonɓe ɗo ɓen, ɓe winnday rapport wonde Ebola on lanni Lagine. Min non beri ko min e heɗaade kon, ko woni en nande moggo ko nawnaare nde yaltay woni e contrôle. Ko ɗum woni nge yawtay woni limite. En anndi ara yaadu men ndun e ngaal, ko risque moƴƴa fewndo. Allah newna en tawa non yahata ala nawnaare nde yalti. Sabu anngal yaagol ngol moƴƴana en. Si tawi non yimɓe ɓen sakkaama, so tawi hari ɓe fokkiti, famastaysara, ko ɓaɗi ko newani ɓe o minal hadi e neldaari ndin. O welani ɓe fii o, si ko nagge, si ko dammol, si ko gelooba. Wala tahliqu, wota on fembe, ru'usakum, koye mon ɗen, hatta yablugal hadi, haa neldaari ndin hewta mahillahu, place ka ndi yahata ɗon, so tawi on sakkaaka. Tawi on sakkaaka, haray koye ndi hewtoy Makka, hadiyu o. So on sakkaama, ka sakka ɗon, ɗon hadiyu o yo ara haa ɗon. Ko ɗon hirsete on sey. Faman kaana, kala laatiiɗo, minkum mo maridan, himo nawni, aw bihi, maana e makko, adan, lorra, min ra'si, ka hoore makko wano tenɗi. Fa fidyatun, yo sottor, min siyamin, hoorugol, aw sadaqatin, ma ittugol sadaqa, aw nusuki, ma hirsugol. Ko ɗum woni hoorugol ma ñammingol ma hirsugol. Fa ida amintum, so on hoolike, ko honno noon tigi watta ɗum ɗo, hoorugol ma hirsugol ma sakkagol, ko so tawi o fembike. O yo ittu lorra on fembagol, on sawi itta coggu ko fembi ko. Fa ida amintum, so on hoolike, on sakkaaka, sécurité no woodi, faman tamatta'a, kala dakmitorɗo, bil umrati, waɗugol umra on, so gayni ɗum ɗon, ilal hajji, o yilto noon, o waɗa hajju ngun, famastaysara, on ɗon men ittay ko newani mo, minal hadi, e neldaari. On kadi ma o hirsa. Ɗum ɗo wiyataake layya. Buy yahay kadi ɗo hajju, tawa no mari ko on hirsetee kol ɗo, ko hadiyu kol wiyetee, yilto awa layyaaji ɗin. So a waɗay layyaaji, nara aɗa mari dammi ɗiɗi sorteeɗi, dammi hadi e dammi layya. Faman lam yajid, mo heɓaali, fa siyaamu, o hooray ko layyo. Ko ɗum woni ko hirsa hadiyu on. O hooray salasata ayyam, balɗe tati, fil hajji, ka hajju ton. Wa sab'atin, e hoora balɗe jeɗɗi, iza raja'tum, so on artii ka mooɗon. Tilka, tati makka jeɗɗi ka mooɗon, asratun kamilatun, ko 10 timmuɗo. Ɗo tun calcul ari e Qur'aana. Ɗo noon ko calcul laaɓuɗo ka, mathématique on no gasa, no ɗo seeɗa. E daalika, ko hoorata tati makka, hoora jeɗɗi ka muuɗum, liman lam yakun, ko mo laataaki, ahlu, ɓeynguure mum nden, haadiril masjidil harami, hoɗi ka masjidil harami ton. Ton ko jiɓaa, ko yeddondirtee ko, est-ce que o hooray balɗe tati hooreteeɗe ɗen ton, kaa hay ɗen tati alaa e hoore makko? Parce que ñaawoore nden ko on mo ɓeynguure mum tawaaka ton. An on si ko ton hoɗɗaa, alaa ɗum ɗo fawaaki ma. Wattaqullaha, reene Allah, wa'lamu, anndan Allah, wondema Allah shadidul iqabi, ko sattuɗo lette. Alhajju lebbi ɗin, alhajju hajju ngun ashhurun ko lebbi ma'lumatun anndaaɗi. Ko sabbordu donkin e donkin. Ma ɗum juldaande sabbordu donkin e donkin. Juldaande sabbordu donkin e donkin. So a faala waɗa ihram ñande goo juldaande, wonda e makko haa gayna hajju. Ella wala. Kono so a waɗi ihram jooni e suuma e haray, a naadi bida moolanaaɗo e hajju maaɗa ngun, kono a juuli wagu toon hewtaali. Ko fota so a juuli ɗo ni futuro kawnden ɗo. Ko laawol lebbi ɗin. Faman farada, kala winndiiɗo, e heɓi moyen on, deesidi waɗugol ngol, ko ɗum wiyetee farada, fardo. Ɓornitiiɗo. Fiihinna, e ɗiɗo lebbi, alhajja, hajja ngon. Fala rafasa, konngol soɓungol yaltataa mo e ɗenngal. Arrafas. Na yo wowlu konngol kaanungol. Waqtul hajji ashhurun ma'lumat, e Shawwal wa Dhul Qa'da wa 10 min Dhil Hijja. Ɗiɗo woni lebbi e hurum ɗi. Haray no harmani kala waɗɗintiniiɗo hajjoygol, renndugol e addayɗi e renndugol ɗin. Haala ma golle, waɗugol e sonnaajo mum on, A yewtidugol mo ko pooɗata mo e renndidiigal ko nde armude, on wala rafasa. Wala fusuqa, watta kadi kala ko tawata koye faasigaaku tawa, wano femmbugol waare, juutingol conci, yennugol, hara kañum cokiti, fiirideede hara kañum ɗaɓɓiti, wujjugol, janfagol, kala, kullu ma huwa fisq. Wala fusuq. Wala jidaala, yeddondiral kadi alaa. Daragol ɗo e jidaal, al khusumat fil hajj. Ko ɗum waɗi piiro alaa toon. Ka yeddondiral waɗaali piiro watta. So yimɓe wa ɓee ɗon fotta Makka ƴiiƴan alaa hibbude haa waynondire, ko ɓa jidaal alaa toon. Ɗum ɗo ko neɗi moolanaade Allah ne e julɓe ɓen si ɓe hokkiti hajju ngu. Joomiraaɗo subhanahu wa taala, wa ma taf'alu, kala ko golluɗon, min khayrin, moƴƴere, ya'lamuhu Allah, Allah no anndi ɗum. Moƴƴere nde neɗɗo waɗoyto wo, Allah yoɓay mo. Ko noon, subhanahu wa taala no yiɗi ñammingol ngol toon, yarnugol ngol toon, wallitagol yimɓe arɓe e ɗen ɗon golle. Wa tazawwadu, yooɓe. Fa inna khayra zadi, ko ɓuri moƴƴude e njooɓa kan, attaqwa, ko hulugol Allah subhanahu wa taala. On tigi rento, ita Allah tikka mo, on sa o memata ko boni wo. Hajju makko ngo wona e hajju mabrur. Wattaquni, reene an, ya ulil albabi, onon joomiraaɓe haqqillaaji. Laysa alaykum, alaa e hoore mooɗon, junahun, junuba, an tabtagu, nde ɗaɓɓoton tan, fadlan, moƴƴere, min rabbikum, wonde ka joom mooɗon. So ɗon naɓori maakiti yeeyitorgol mo ton. Ma sa ita maakiti mo sotta yeeytaama ɗon heɓa tono. Ella wa alaa to sotta yeeya. E taw tun anne ma on ko hajji yaɗa, sa nangi kadi an accitata hajju ngun jokka goɗɗum ko haa nde gaynoɗa hajju ngu o. Fa ida afadtum, si tawi on giiri, min Arafat, on ewi ka Arafa, on sotike Muzdalifa. Afadtum, al ifada. Ko yuppagol ngol ɗon yimɓe ɓen. Haynoto ɗon belen jiya gite ma fuura. Iwgol Arafa soto Muzdalifa, on andi ɗon haɗa nge mutoyaali. Haɗa nge muti kono afwan futuro on heewaali dew. Ɗon haɗa yimɓe ɓen no yi'o. Courant kadi no woodi, no wayi wani. Minen na kamen ɗo dey. Minen tawa ko nde piira wo courant heɓo ber piiro ngon. Ida afadtum, so yuppike, min Arafatin, fadkurullah, jante innde Allah nden, inda al mash'aril haram, ka mash'aril haram. Mash'aril haram, Muzdalifa wiyete mash'aril haram. Wadkuru, jantoron mo, kama hadakum, wano fewniri on non, wa in kuntum, laatake, min qablihi, ado oɗo l'islam, lamina dallina, koye majjuɓe ɓen tawa ɗon. Summa afidu, hooti yahon, ko ɗum woni yuppoɗon, min haythu afada nnas, no kañum ɓe yuppi ton, ko ɗum woni yahon kañum ɓen hewtoy ton, sabar yimɓe Makka ɓe jaɓata yaade Muzdalifa. Wastaghfirullah, insinoɗon ka Allah, inna Allah, tabiti Allah, ghafurun, ko yaftoɗo, rahimun, yurmeteɗo. Fa ida qadaytum, so on timmini manasikakum, golle dewe mon ɗen, fadhkurullah, jantore Allahu ka dhikrikum, wano jantagol mon, aba'akum, baabiraaɓe mon ɓen, aw ashadda dhikra, ma jantoɗon Allah ɓuri ko jantoɗon innde ben mon nden kon. Ɓayde haajuuji ɗin fof fayda koye baabaajo on humi ɗo, wi'ugol baaba en waɗe ɗum ɗo, baaba en ɗum, baaba ɗum ɗon yalta e hunnduko boy, ɓuuɗe pay kun kasaare ɗo ka. Baaba e baaba en no yalta e hunnduko. No ɗaɗo yo taw hara kanko ɓurete wowleede fii mum e ɗi baaba. Faminan nas, no waɗe yimɓe, man yaqulu, ɓe no wi'oya toon si yehi Makka, rabbana, joomi amen, atina, okku men, fid dunya, aduna tun. Joomiraaɗo wi'a, ma la waɗana on ɗon neɗɗo wawɗo ni fil akhirati, kal akhira, min khalaqin, geɓal. Na hajjoyɗo o heɓoyta moƴƴere goo. Woodi hajjoyɓe ɓe alaa moƴƴere few. Na hajjoyɗo o, hajjoyɗo o heɓoyta moƴƴere hajju. Woɓɓe ko yaani toon ko du'aaji e toraaji, ɓe mari projetji, ɓe mari piiji, ɓe faala no avancira, no martira. Ɓe yaha toon boy, tawa naɓori goɗɗum ɗum kaalise, yoɓa yimɓe, yo janngana ɗum Qur'aana, torano ɗum projetji muɗum. Tawa woɓɓe no yahi tigi tigi, no faala laamuuji, no faala ko du'anoo ɗum, woɓɓe no laami, no faala ñiiɓugol e poste on, no hulita itte. Tawa no yaade tigi tigi e projet, no faala haaju mum alaa e dewal few, ko haaju mum woni ko haaju mum no martira. Yimɓe waaɓe noon ɓen, fama lahu fil akhirati min khalaq. Fus ɓe mara ka alakhira. Ma indahum, laysa indahum inda Allah jalla wa ala, laysa lahum inda Allah jalla wa ala hasana. Wa min, no e yimɓe ɓen noon, man yaqulu, ɓe no wi'a, rabbana, joomi amen, atina, okku men, fid dunya, aduna ɗo, hasanatan, moƴƴere. Tawa ɓe toro Allah, yo Allah huntu ɓe haajuuji ɗi ɓe woni e ɗaɓɓude, projetji maɓɓe, ma posteji maɓɓe, Allah ñiiɓi ɓe mum, ma ɗum ɗo ɗo, yo Allah ñiiɓi ɓe, kono wa fil akhirati hasana, kono ɓe faala kadi moƴƴere laakhira nde. Ko nden ɗon ɓe ɓuri hatinjinde. Wa qina adhaban nar, dandu men lette yiite ngen. Ulaika, ɓen ɗo, lahum, no ɗo ɓe, nasibun, geɓal, mimma kasabu, immorde ko ɓe faggiti kon. Wallahu, Allah, sari'ul hisabi, ko yaawuɗo kalkilangol neɗɗo yoɓa mo ko o golli kon. No haanuno hannde ka ɓeyden seeɗa, pour que janngo yen gaynita hijjo en, kono wata alaade, puisque no mari programme e 3h00, alarbaaje ɗen fof ɗo e yeeso Sabari FM. Sabari. On no ɓay distance on no woodi, wonde aɗa wiya embouteillage no woodi. Wonde ɓe accita nde waɗa 15 heures. Wonde o ko wonde 10 minutes à 15 minutes. Salamu aleykum wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.